Ceerno Abdoul Karim. Jooni Ceerno Mamadou Baba. Allah. Tan, no heddi seeɗa. Minute gooto. Min ɗum gayni. Tan, tan gasi. Gayni. Naari min ko. An toon téléphone ji mon ɗi yarde ara téléphone ko sinale ngaran. Kona. Oɗo mode avion si ardon, hara ɗo si tawi. Jooni noon ɗo, Ceerno Mamadou Baba. Naam. Haa ɗo waɗa mo jonde ɗiɗi. En ƴettude faslul ashir, iman bil yawmil akhir. Yahen haa ka al adilla al qur'aniya daroɗen ɗo. Ko aroyta ɗetten, athani, ikhbaruhu fi qawlihi la taqumu sa'a. Kono sen adilla Qur'ana e adilla sunna. Adilla sunna on hawtidira e al adilla al aqliya. Oh, inshallah. Jonde o to de. Faami haa ɗon ka? Naam. Ya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yetti Allah subhanahu wa ta'ala, e juulde e Nelaaɗo makko on, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Salmini on salminaango Islaam ngo hannduɗon, hiɗen jokkitaade dursande meɗen nden e nde ɗo deftere barkinaande Minhajul Muslim, ko hooti e aqida, e ibadat, e akhlaq, e adab, e muamalat. Hiɗen haa jooni fi babil aqida. E nder aqida on hiɗen ka usulul imani sitta. Hiɗen ka al iman bil yawmil akhir. En anndi arkanul imani ko sitta. Woni al imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. En gayni ɗiɗo nayi. Hannde ɗen ɗettande ar ruknul khamis woni al imanu bil yawmil akhir. Gonɗingol neɗɗo on, gonɗinal ngal sella, nde ɗo ñalaande sakkitotoonde, hinde woodoya. Ko feƴƴoyta e mayre kon hino selli, himo hooli. Haray ɗoftaare julɗo e kulol makko Allahu subhanahu wa ta'ala e ɗoftaare makko tatakayyafu ala hasabi al iman bi hadha al yawmil akhir. Neɗɗo on yo accu bakkaatu, yo accu bone, yo wakkilo e moƴƴere, ta wowlu ka boni, yo wowlu ko moƴƴi, yo yangano diina, yo gollan Islam, doole muɗum quwwatan wa da'afan tatakayyafu ala hasabi imani bi hadha al yawm. Si nde ɗo ñalaande gonɗinal mum tiiɗi, golle ɗen fof ko ɗe tiiɗora e moƴƴe ɗen. Si tawi gonɗinal nde ɗo ñalaande tiiɗi, bakkatuuji ɗin, boneeji ɗin fof lo'oray nde wootere. Ko ɗum ɗo wonata sa'atun wa sa'a. Wonde hara no tiiɗi, si towi golleeji ɗin jiñane, bakkatuuji ɗin hulite. Si tawi nde lo'i, golleeji ɗin lo'a, bakkatuuji ɗin yahane. Ko nde ɗo ñalaande woni mizanul ijtihad. Al imanu bihi quwwatan wa da'fan. Ko ɗum si tawi en yiɗay nde janngirde, doy bitta anni, hara en hawjaali feƴƴugol nde, wano waɗirnoɗen non ka al iman bi risalati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. No woodi ko faameten e ɗee ɗo dame, hara na firo ngon marɗen haajo e mum. Piiji buyno ɗo, ko firuɗen wo en janngiino en firi, si firaama ɗen anndi. Kono buy e ko firuɗen e ɗee dame, faamu mum ngun no manki sellugol ngol. Ko waɗi no woodi no yiirata julɗo tun, golle makko ɗen holla ma, o si wi'ii no gonɗini darngal no woodi, ñalaande darngal no woodi, ñalaande ndartugol ko wowlanoo, ñalaande ndartugol ko gollanoo no woodi, haray O wii no woodi, kono seedee no woodi on no mankiri e makko fus. Ko o waɗi ɗoo ko, hooliiɗo ɗum tigiri suusataa ɗum. Ko salii ɗoo ko, so hooliiɗo nden ñalaande tigiri tigiri salataako ɗum. Idan golleeji men ɗin, konnguɗi men ɗin, ka golleeji moƴƴi ɗuuɗugol e fanɗugol ko e nden ñalaande. Bakkaatuuji ɗin ñosagol ɗi e accugol ɗi, ko e nde ñalaande ɗoo hooti. Tiiɗi gondingol nde ɗoo, a yi'ay an tigiri tawa annaka tash'uru bi ziyadatil iman. Tawa fewndo ɗoo, ɗi suusunoɗaa buy jooni a suusitataa, ko waɗi a hoolike, no woodi ka lannditoytee. Ko suusinno ma hari ɗa hoolii kono no lo'i hoolaare nden. Ko ɗum ɗoo non wonde janngude. En fow tanƴiniɗen, alaa e julɗo wi'oowo, est-ce que darngal no woodi? Ɗum alaa e men. Kono haqiiqa, ko wi'i darngal, darngal kon, taw si ɗum no selli e golleeji men ɗin, ɗen hoolii no woodi, woni haala kan. Ɓay mo waɗii bone, no felliti immintinoyte, yoɓee ɗum, lettee. Si ko aduna gaa ɗum wi'anoo, hanno gooto alaa ɓattaa. Ndaaree, boneeji wallinaa ɗin fow wi'aa si a meemii, ɓe sokoyte. On yi'ii le ko kaso wonaa wi'eede. Kaari wayrii ɗoo, duuɓi 5 hari mo sokii. O arti. Ko naɓata ɗum ɗoo neɗɗo, hay so ko lebbi 2, hay gooto majjaaka ɗum, kono ɓayri ton ko meemu yi'aa, woɓɓe naata e leydi, ko lanndotoo ko honɗum sokata ɗoo goɗɗo. Ɗoo ko woni sokude yimɓe ɓen ɗoo, ko jinndugol, haray naɓoraali kaydi, o accataa ndi yermo ɗon. E ɗoo ko sokata ɗoo goɗɗo tigiri, e ko men taskii gila men ari ɗoo, ko men neeɓii ɗoo non, 50 hikka meɗen ɗoo. Ko piiro. Goɗɗo yennay mawɓe makko ɓen, o hawtindira fof, o ndaara mo haa o acca mo. Fii honɗum ɗoo ko meemu? Yaha. Eyno. Na yaha ara. Si tawi laaɓi on piirii tun, hiɓe arde aldaa lanndagol jolka on. Fermoya on duuɓi 2, lanndoo on non inna. Onon ko honɗum waddi on? Après duuɓi 2. Awa sifa ɗum, men yiɗaa ɗum menen ka leydi amen ɗoo. Jooni on sokoto duuɓi 3 wona duuɓi 5. Sifa ɗum accee ɗum nan. On faami, men yiɗaa ɗum ka amen ɗoo. Hii, si ɗum ɗoo no laaɓi, ene, piiro wona e ndii leydi. Sabuuji piiro haray alaa. Na? Ɗum wonta sabu yimɓe piira, ko tooñindiro. Tooñindiro alaa. Kono ɓayri sariya on no hoolaa, ko homɓe yaarata? Ko ɗum ɗoo non woni. Jooni ko ɗum si en ndartii golleeji men ɗin, a lannditoto taw si enen ɗen hoolii darngal no woodi, wi'en hii, ene ko feƴƴoyta ton kon kadi ɗen hoolii, ɗon wi'en hii. Sabu si en taƴii o way, en borrete diina kan. En suusataa ka taƴude parce que ɗen hoolii ɗen renti ko jokkuɗen ko. Idan ko honto woni ko mahotoo tinnaare men e lo'ere men? Ko gondinal ɗoo. Mo ñawlike salike yoɓude, ko ɗoo lo'i. Mo murtinii debbo goɗɗo, ko ɗoo lo'i. Mo wujjii kun goɗɗo fii o rentaa, ko ɗoo lo'i. Bone mo waɗɗaa woo, ko ɗoo hootata. Ko ɗum si en yi'ii hoolinooɓe ɗum ɗoo ɓen tigiri, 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 wi'ay ko honto mi wonata mi lunndoo Joomi am. Ñande o darnoyi mi o lannditi mi honno wonirta. On yaali Joomi men wi'i, "Waliman khaafa maqaama rabbihi," maada? Ma maana maqaama rabbihi haadha al-yawm? Ko neɗɗo on hulay ko mi woni waɗde ɗoo kon, si Joomi men immintino yiila, lanndike lan ɗum ɗoo, ko honɗum mi jaabotoo mo? Si ngal lanndal weeɓitike, a heɓaali jawaabu maggal, a laatintaa gollal ngal. Si ngal ɗoo lanndal no wirnike, a waɗay haa gayna, hara hay a annditataa. Idan ndee ɗoo ñalaande, ko ñalaande jeyaande e arkaanul iimaani sitta. Ko ɗaɓɓiraɗen e nde, ko al iimaanu bihi haqqal iimaan, wal yaqiinu bihi haqqal yaqiin. Ko ɗum si Joomi men wi'i, "Wa bil aakhirati hum," o wi'aali yu'minuun, "Wa bil aakhirati hum yuuqinuun." Ko waɗi al yaqiin fawqa al iimaan. Ko ɗum si ɓe wi'ay al iimaanu wal yaqiin. Yaqiinu arataa illa ba'da al iimaan. Iimaanun bila yaqiinin da'if. Yaqiin arataa gondinal alaa. Ko ko hooliɗaa fellitataa. Kono hoolaare no ara hara fellital no lo'i. Ɗen hooli darngal. Ka, Kono pellet on, golle men ɗen no jaɓi ɗum. Ko wonɗen wowlude kon, ko wonɗen waɗde kon, en yi'i. Jooni, si en jokkirii nii, haray ɗen waawi wiide ka ɗen felliti lette ɗen. Ii, en townoyay ɗe awa, o waye, ɗe renta e aduna ɗo en townataa. En townataa soccoli, en townataa hay ñamete, en townataa hay cooƴi. Anndi si neɗɗo wi'i, "Ɗa cooƴi, ɗum cooƴi ko ɓuri mettatammi." Hara le coongi waɗataa ma e huunde. Tawi ɗum fiidinte, tawi kadi ɗa jokki ko honnoyta e jahannama tun, haray a anndaa ko hulete. Mi yiɗaa ñemete, ñemete no mettammi. Mi yiɗaa cooƴi. O sonsoli, mi ɗahantaako hannde ko sonsoli haɗi mi ɗaano. Ngi wongu ka noppi an haa weli. Sonsoli gooti haɗiima ɗaanagol jemma peetu, si a innaama naatu jahannama hoɗaa. Hara ko fii sonsoli won ɗon. Ko ɗum ɗoo non woni toɓɓere nde faalaɗen janngitude nden. Bakkaatuuji ɗin ɗi fop ko accirten ɗi ko ngal ɗoo damal. Ba'dal imaani billahi, ko wal yawmil aakhiri. Ɗon anndi man kaana yu'minu billahi wal, ɗi senndataake kanji ɗi. Al imaanu billahi wal yawmil aakhiri. Ko ɗii ɗoo ɗiɗi waɗinta accina. Ko ɗii ɗoo ɗiɗi tinninta si tiiɗi, lo'ina si lo'i. Fop ko ɗoo. Ko ɗum si iimaan on no tiiɗi, haray golle ɗen tiiɗay, bakkaatuuji ɗin lo'ay. Si iimaan on lo'i, golle ɗen lo'ay, bakkaatuuji ɗin tiiɗa. On yi'i ko aksu. Ko aksu. Idan ko ɗum woni damal ngal wonɗen janngude ngal hannde. Jooni non en ɗettay damal aranal ngal, feccen ngal ɗiɗi. Ɗetten al adilla an naqliya woni al qur'aniya on daroɗen ɗon. Ɗetto en yontere hannde, bismillahi ta'ala. E al adilla an naqliya as sunniya, ko hooti e alamatu sa'a, e umuru sa'a, e umuru yawmil qiyama. Darten si tawi ɗum ɗo no laaɓanno en. Ii, haray no laaɓiranno en non no manki. Aa, jaka hari laaɓana en. Ndaaren si sansay e si sansata. Sabu moƴƴuɓe ɓen fof ko ɗo ɓe moƴƴiri. Al imanu billahi wal yawmil akhir woni asasul khairiyya. Kono ko yaqiinu on moƴƴi. Ko ɗum si mo faalaɗaa e moƴƴu o, ko ɗii ɗoo ɗiɗi mahirtaa mo. Mo faalaɗaa e yo accu bone o, ko ɗii ɗoo ɗiɗi mahirtaa mo. Kala ko mahiraa ko wanaa ɗii ɗoo ɗiɗi, naa ko duumoto, tabitata. Idan, ɓe kon ɓe maaki, Abubakar Jabir Jazairi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, ɓe maaki al faslul ashir, damal 10ɓal ngal, woni al imanu bil yawmil akhir. Ko gondingol ñalaande, on yino nde wiyetee ñalaande sakkitiinde nden. On anndi hannde no woodi, hanki no woodi, janngo no woodi, faɗɗi janngo no woodi. Awa yer ñalaande no arde wanaa nde aakhir. Ko ñande wi'aa hannde alaa janngo. Woni yawmun, bi maana yawmun la yawma ba'dahu. Darngal ko ñallal gootal, alaa bimbi, bi maana alaa balɗe ɗiɗi, alaa balɗe tati, ko ñallal gootal. Si ngal hewti, ñalɗe gasi. En faami? Woni yawmul aakhir. Bi maana finay tawa janngo habbaaka. Ɗum woni yawmul aakhir. Ɓe maaki, yu'minul muslim. En humpitinoke o ɗo yu'minu wanaa o khabar, ko amr. Yu'minu yo gondin. Al muslimu julɗo on, bi anna wondema li hadhihi al haya, no woodani ɗan ɗo ngurndan ɗan wuuruɗen, ad dunya ɓattiiɗan gasugol, ko ɗum inni ɗan dunya, inan ngurndan ɗan no mari sa'atan sa'a, waktu, akhira sakkitiiɗo, tantahi ɗan ɗo ngurndan gasoyay fiiha e nder on ɗon waktu. Ko ɗon o gasoyta. Wa yawman, julɗo on yo gondin kadi, ɗan ɗo ngurndan no mari ñalaande, aakhiran ñalaande sakkitoytoonde, laysa ba'dahu, hara alaa ɓaawo nden ɗon, min yawmin, hay ñalaande wonde goo. Julɗo on gondin ɗii ɗoo ɗiɗi. Summa refti, o gondina ta'ti aroyay, alhayaatu ngurndan, athaniya ɗimman ɗan. Woni ngurndan ɓaawo ɗan ɗo ngurndan. Wal yawmul aakhiru, e ñalaande sakkitiinde nden, liddaaril aakhirati, wonande galle sakkitoytooɗe ɗen. Julɗo on yo gondin ɗum ɗo no wooda. O annda fa yab'athu Llahu, Joomi men immintinoyay, subhanahu, o mo laaɓal woodani, al khalaiqa, tagoore nden, ba'athan, ummutal. Ko honɗum addani ɗo nakira? Addi kadi bi sighatil masdar, Ɗe nganndi al masdaru innama tufidu ta'kid. Jama on immintinoyte ba'san. Ummutal firtayngal alaa heddotooɗo mo immitata ko rewnooɗo ɗo, ko ɗum woni ba'san. Foppo immita. Wonɗo wo, wonɗo, rewnooɗo ɗo wo, o waɗi ɗo goɗɗum, o waɗaa ɗo, o neeɓi ɗo, o neeɓaa ɗo, o bonni ɗo, o moƴƴini ɗo, o immitoytooɗo. Ba, alaa ronkoowo immaade. Wa yahshuruhum, o mooɓita ɓe, ilayhi, faade ka makko, jami'an, ɓe foppu maɓɓe. Ɗum ɗo no hooti ka yu'minu muslim. E julɗo on gonɗin, wondema li yuhasibahum fii yo kontan ɓe, ko ɓe gollunoo kon. Fa yajzi, o yoɓa al abrar, ɗiggannooɓe joomi muuɗum ɓen, bin na'imi, neemaaji, al muqimi, ñiiɓuɗi tabituɗi ɗin, o waɗana ɓe ɗin fil jannati, ka nder aljanna. Julɗo on gonɗin. Wa yajziya, o yoɓa al fujjara, bandiiji ɗin, wonnooɓe bandi ɓen ɗo, bil adabi, lette, al muhini, jaasinayɗe hoyna yimɓe mum, o waɗana ɓe ɗum fin naari, ka nder yiite. Fal yu'minul muslimu bi hada. Yo julɗo gonɗin ndee ɗo huunde. Wata o sikkito ɗum. Wa annahu, gonɗinɗo on yo gonɗin kadi o hoolo, yasbiqu, attitoto, haada, ndee ɗo ñalaande, ashratu sa'a, alaamaandeeji daragol darngal ngal, as-sughra wal kubra. Amma as-sughra, e ko karamokooɓe ɗaɓɓitooɓe alaamaatuuji ɗin ɓe wi, ɓe annditaa ɗi Nelaaɗo jantinoo ka to sooki heddii kun, kun feeñaali, ɓe annda, heddaaki. Ko heddii ko al-kubra. Anndi noon, jaman ko fewndo ɓuri ɓeydude ñoƴƴitude yaarugol yeeso ka gasi ɗo fayda. Muskila. Alamatu sa'a sughra wal kubra fof ndarten defte ɗen. Ko janta kon ka defte. Huunde kaari waɗay si darngal daro, waɗay si darngal daro, darngal waɗay si darngal daro. Ɗi foppu ɗi feeñi to sooki ɗi. Ko heddi ko sappooji njani ɗi. Ɗin ɗon non gootun si feeñi, haray dewal alita valeur hannde kadi. Haray moƴƴere heddaaki nafaynde. Haray ɗon ɗo yo ɗi timmu, koye fawda timmuɗo wona. Haray hannde kadi ko habbo tun o yehi. Jooni non ko hombo anndi nde kun gootun e ɗin 10 baggitotoo, hombo anndi? To sooki ɗin lanni, jama on no ɓeydi irude peɗa tun, no haɓɓitii tun. Ko maa ɗaɓɓaa ka wuuraa ɗo, ko maa ɗo heɓaa ka wuuraa. Hannde ɗo ko moye, ko maa tun ɗaɓɓaa ka wuuraa. La, ka wuuraa, lanndaaki yaa ɗaɓɓu, a wuuray tun, ɗaɓɓu ka maayaa. O yii ngu faamu, ko faamu ɓoyliingu non. Si neɗɗo tagaama, jooni men eɓɓi ka wuura. Ɗum lanndaaki hay huunde. Fewndo tawi a waawanaa hoore maa hay huunde. Ko an ɗaɓɓunoo no wuuriraa ɗo. Feende looteteɗaa, laɓɓineɗaa, yarneɗaa, ɓorneɗaa. Ko an wonnoo ndaarude no wuuriraa ɗo, kaa ko taguɗo ma on wallini no wuuriraa on say ɗo. Kanko, ɓay o addii ma ɗo, Ceerno, ma wuuraa. Ta ɗaɓɓu ɗum, anndi on ɗum ɗaɓɓataa. Ɗaɓɓii no maayiraa, e ka maayaa, ñande maayataa. Ko waɗi ɗum non, goɗɗo ɗaɓɓantaa ma ɗum. No wuuriraa, goɗɗo no waawa ma fawtanaade ngurndan, haa maayaa, hara ko joom men ngel fawtano lan ngel no ngel wuurira, ɓay ko ɗum ɗaani ɗum. Nodde ɗo hara mo waawa ma fawtaade yerɗa wuuro, en na lajji en hara yer ko wonduɗen ɗo ko ɓayri tigiri neɗɗo sa wondi e mum a annday tigiri gila ɗo, inchallah, kala haaju mo on ko heɓuɗon. Torike on taw amu humpiteela, mi daranike. Inchallah, lewru maayo ndu o booton ɗiɗi maaro, bidonji ɗiɗi nebban e saaku ɗiɗi sukkar, mi ɗetti ko fawi kon taw suuɗuɗe yeeteela. Ene jooni, si tawno kaka wuura ma pimma, a heɓaali. Gasi. Oɗo no waawi dawde, on wayri lan non wowlande ko haldunoɗen kon. Ceerno, ta ɗaɓɓu ka wuura, no wuurira joom men no eɓɓi. Ɗaɓɓi no maayira. Ko maa kan wuura, on anndi ngurndan ɗan ko daruura. On yaali mawɓe ɓe maa kay ngurndan ko sunna. Fuuta ka. Ɓen na kaari fotti e sunna ka waajibu. Kamen, ko no ɓen no. E kaari fotti e waajibu, mbeɗa yaade muññingol. O fotti e waajibu. Enen, ngurndan ko waajibu. Ko honɗum woni waajibu? Mayde. Alladi khalaqa al mawta wal haya. Idan, eɓɓiten ka maayen, eɓɓiten no maayiren. Ta mayde juhu en. Mayde juhi aray moƴƴa. Ko honɗum non woni mayde juhi? Ko nde mayde arantama tawa no woodi jitte waɗirteeɗi moƴƴintinteeɗi ko ɗuuɗi, kono hara no nde ariri non fuu heƴataa. Ɗon ko yawtu. Laatore ni Ceerno, jiboy bonay de. Awale, ka maayetee ton tun wonde. Ka maayetee ɗon tun. Hara kadi no raɓɓiɗi haa laawol ngol. Ko taññorɗi yaarɗi laakara ɗin tun wonde dawirde. Ka. Eyi. Waɗɗotooɗo machine moto, waɗɗotooɗo oto, ƴawoowo bateau, ƴawoowo avion, ƴawoowo terrasse, golloowo, ñappoowo. Ɗiɗo fof ko très rapide laakara, a hewto e hen. A takkorta ayno. Ko taññotooɗi hewtoygol ngol tun wonɗen dawirde. Ko ɗum tun kadi wonɗen hirnude e mum. Ko ɗum yiya nanu kaari maayi. Hawnaaki. Ari mo ɓattiigo e ka maayeteeɗo. Ka. Jooni, enen, si ɗum non juhii en, tawi wiyaama ɗo laaɓaniima ɗo on, ɗo mi feƴƴataa ɗo. Awale préparaaki. E ɗo le moƴƴa yaarugol ni, kono awa yehi. Moƴƴa yaar. Ɓe wi'i kala wuuruɗo duuɓi 60, o maayi, o alaa hay feccere konngol ka Joomi men, si mayde juuɗe. O alaa feccere, naa konngol ko feccere o alaa. Joomi men itti e makko, "Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, wa ja'akumun nadhir." Ko wuuruɗon kon fof yonaali ka waajitoɗon. Joni, kono weltinaare nden non si mayde juhataa en. Juhayde. Faamen kadi si maayaama, aray maayaama. Giɗo ma ɓurɗo hittinde fii ma, heewaa feƴƴude balɗe tati annde makko nden e wullugol ngol, e yurmingol ngol, e annditugol ngol. Après, ɓaawo balɗe tati, tammal khalaas, haray aduna weƴƴitii, goɗɗum kadi ko hin. Gasi fii ma yo, anta roh. Ta moƴƴu no yaw, ta moƴƴa no yaw. Tawi, on heɓi. Après, on, tagaaɗo wulli on, ɓaawo ɗum on. Tagaaɗo waɗi ɗon, ɗum ɓaawo ɗum, ko on ɗum nafi on. So moƴƴa noon ɗum nafa. A wattanen hakkil, alaamaandeeji darngal ɓe wii toso kiɗi, ɓe jama on ɗaɓɓiti ndaara si no heddi. Jani ɗin ɗo, ɗin ɗon ino heddi. Ɗin ɗon non si gootum ari aray timmi, ko yahugol. Jooni non mo yiɗaa no fonda, siba suman wo no eɓɓa suudu o, nduɗo suudu ko wii nahnu mukhalladun. Ndaare ponji, ndaaron potooje, ndaaron galleeji, ndaaren étage ji wonaaɗi darneeɗi ɗi. Si tawi yimɓe ɗi no eɓɓi yahugol kisa. Ndaare siba sumanji. En faami? Idan, ɓe maaki, "Wa yasbiqu hadha ashratu sa'a." Woni alaamaandeeji darngal artoto. "Wa amaratuha." Ashrat wa amarat ko mutaradifa. Ko gootum. Wonno jeeya mum ka khurujil masihi dajjal. O no jeeya e njani ɗi. O aroyay. Masihu dajjal. Wa Ya'juj wa Ma'juj. Ɓe kadi aroyay. Yimɓe bonnooɓe bonnere nde sifa mum anndaaka ka dow leydi. Ɓay Nelaaɗo ɓe maaki no jeeya e ɗuuɗugol maɓɓe e bonnere maɓɓe nden. Arano e Ya'juj. Si hewtii tawi caangol, hara ko moolanaangol, maayo, jareteengol. Si arano on yarii feƴƴi, sakkitiiɗo on tawoya yoori ko nduggu tawata ɗum. Ɓe yarii ɗan ɗalanni few. Sakkitiiɓe njiɓoto si woɓɓe yarii ɗo. Fandaago. Ɓe non aroyay. En nani fawda tigiri, ko si ɓe feeñi yi'ata ko wiyetee fawda aduna. Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴin battani. Wa nuzulu Isa, e feeño, e tippagol Isa ibnu Maryam, alayhi salam, wa khuruju dabba, e yaltoygol kullum, ko mummunte hunkunde, nganndi kun tabite Suuratu Namli no gasa. Eh? Kun ɗo kun yaltay kun wi'a, "Anna nnasa kanu bi ayatina la yuqinun." Jooni mi wi yo mi yeeto yimɓe ɓen, ɓurɓe ɗuuɗude maɓɓe hari hoolaaki ko wi'ata kon. Awa non jooni hewtii ka hoole. Kun yaltoyay, "Wa tulu'u shamsi min maghribiha," fuɗirgol naange ngen, kange mutirayno ɗo. On anndi ñande o ñande, e hadis Abu Dharr on, nge naange si nge fuɗii ɗo, nge yahude tahta arshir rahman. Nge sujjana joomi men, nge duŋino yiltagol hoota kadi. Nge arday ñalorma fof yi'a nge, nge hootira jemma gooto yi'ataa nge. Ko honto wonɗen nge wayritorde billahi alayna? Naa ga. Ko honto wonɗen nge yiitirde? Naa ga. Ko honto nge woni rewde en alaa nge yi'ude? Ko honto nge woni rewde yi'en nge gila nge fuɗɗi? Honto? Ko anndi ɗum? Jooni noon nge yahay woni nge duginoo joomi men, joomi laɓɓina mo, teddina mo, subbinhinoo mo haa si gasi, wi'a joomi miɗo duginoo si tawi lajal no heddi, mi hoota mi waaloya ka mi dawirta ton. Joomi wi'a o, jo. Nge nannga laawol kadi. Janngo bimbi kadi yiiren nge gaa nge fuɗɗi. Gila nge fuɗɗi ko nii nge. Nelaaɗo ɓe maaki e hadis Abu Dharrin, haa ñande hewti darngal. Si nge duŋinike ɓaawo nde nge subbinhinni nge laɓɓini, joomi men wi'a hannde lajal ngal gasii lanndaaki yaa yiltor ton habbo ɗon. Nde ñande nge yiltortaa jemma. Si wonoy ɗon haa janngo 9 heures, 10 heures, 11 heures, midi, hentaaki. Ko heure on boni? 11 heures. Jooni noon naange, yaali nge naange an. Ka, eey. Awa le ñalli ko 7 heures nge woowi fuɗude. Eey, jooni an a wattaali hakkil haa 11 heures. Hii, ɗon haray mo bee hewtoyi ka yahaynoo ton ɗaɓɓugol arki. Goɗɗo wi'a, eey, no nge ga. On ɗon si sappike nge haray fawda on fokkiti. Ɗon haray alaa yiltotooɗo jittoya, alaa moƴƴintinoyoowo. Gila ɗon haray dewal wontii fowru, woltaake, wattataake. Haray astagfirullah hannde kadi wontii bone. Ɗon jooni ko yer kun jogiɗaa kun naɓor kun. Wa tulu'u shamsi min maghribiha. Wa ghayri dhalika, e ko wanaa ɗum, ɗiɗo ko njani ɗin ni. Minal ayati, immorde e aayeeje, summa refti yunfakhu, wuttoyee non fi suuri ka alaadu, nafkhatul fana'i, wuttaandu re'agol yimɓe ɓen ɓe lanna, wa sa'qi, e faɗɗeede maaya, ko ɗum ɗon attetee wutteede, mo bee kawniri maaya. Summa refti nafkhatu wuttee kadi, wuttaandu al ba'thi ummutal ngal, wan nushuru e mooɓondiral ngal, wal qiyami e daranagol li rabbil alamina jeyɗo tagoore nden. Haray wonii ɗi ɗiɗi ɗo haray, mo bee ndaaray tun tawa woodi ka darii no habbi. Ko ɓuri hulɓinaade kon alaa lanndotooɗo ɗon ko darni en ɗo ko honto nii, haray kulale on no hecci lannditagol. Ko ɗum woni alqiyama, ɗon ko e dari tun habbe. Summa refti yu'ta al kutub. On say non jamaa on jonne defte ɗen, ɗe saake. Fa min akhidin kitabahu bi yaminihi, woodo e nanngitirɗo juuɗe mum, e deftere mum golle ɗen ka ñaamo. Wa min akhidin, woodo e ɗettitirɓe, hendori defte golle muɗum, kitabahu bi shimalihi ka nano. A ɗo non hendoriɗo deftere mum nden ka o hendori wo haray o anndi ɗon ka o fokkitiri. Ɗo haray ɓeydi hulɓinaade. Wa yuda'ul mizan, on say mandakke ɗen walline. Beɗo ngon, balance on, ka moƴƴi ɗin wallinte ɗon, ka bonɗi ɗin wallinte ɗon. Wa yajril hisabu, kontangol jiyaaɓe ɓen laatine. Wa yunsabu sirat, si iwaama ɗon ƴanngal ngal, konte wi'e yawte rewe ɗo yaho. Ko yawtuɗo ɗon wo naatoyta aljanna, alaa naato aljanna rewaali sirat. Sirat ko testugol imaanu wallinta. Imaanu tigiri, tigiri, o nganndi no woodi ko moƴƴina aduna ɗo fii faux billet e vrai billet ka. No woodi on yii jooni hay bitikaaji, magasinji buy watti koye soodude wallina ɗon. So addi ngol ɓe hutiti ngol, ɓe sornay ngol tun ton, ɓe yaltina. Si ɓe yiltiima cewɗi ngol moƴƴi machine hun kun wii. Machine hun kun siiki e maggol, ɓe faalaa ɓe waawi huuɗe faabo e maaɗa. Ka, si ɓe nanngi ma, hara ɓe tooñe. Ene ɓe lanndoto ko on to ɗi rewi haa henndiɗaa, ko ɓe innata ko ono woni moƴƴi. Min ko hankin ɓe yiltimmi ɗi e bisuwal. Ko ono wona ɗaɓɓe. Hara ɗa mari ka wawla haa yulta, ɓe yewti. Jooni non on yii kun machine hun won kun testude ɗum. Fa inna naqida yawma alqiyamati basir. Joomi men ka testata gonɗinal ngal ɗon ka ƴanngal sirat. Kala wiinooɗo ɗo, "Amanna billahi, akhi, yeyta, wata naatu e gonɗinal yimɓe ɓen." On ti si gonɗini, gonɗini. Ɗum no woodi ka dartoyte. Joomi men wi'i, "Awa yahe, ina ɗo ɓoggol ngol. A dakku mina shaar." Ngol sewi ɓuri leeɓol maa ngol. Ɓoru gootol sa hooti kontaangol. Siraate no sewi ɓuri ngol. Wa aharru min al jamr. Hingol wuli ɓuri ƴulɓere yiite. Wa haddu min as sayf. Hingol weli ɓuri kaafa. Ko ɗon gondinal ngal seɗoyte e o naafiqiyaagal modernisugol ɗi piiji fof seɗoyte ɗon laaɓa poy. Ɗon ko pire et dire yawtata ɗon. Ko modernisa jilla naaɗa ton wo ko haa ɗon, billahi ko ɗon haaɗata. Ɗum ko labina, pentira, kulera, wiya fof mode aduna on accay ɗum yaada e mode islam on yaada e aduna on, billahi. Yaadata. Ko aduna on yaadata e islam on, akhi, ta yeltinir. Islam yaadata e aduna abadan. Islam no yaada yaadu. Ey, train wangal. Si yimɓe ɓen salike arde tawa ngal, billahi ngal rewanoyta gooto kama. Ngal huɓɓi, ngal nangirayi, on wiɗa. Si jama o wi men yaata, ngal taway ɓe ngal jeeja, ngal ɗetta ɓe ka nder cuuɗi ra e teren o. Na? Tertoɗen wi'ugol, Islaamu yaaday e aduna. Hada khata'un zahir. Bal aduna yaaday e, ko aduna arata tawa Islam ɓe yaada. Islam tippitata ko yaada e aduna goy. Ko ɗo piiji ɗin dartoyte, ɗo si joomin wallini ngol, wi'i ahlul imani, "Ay naam, nahnu," a rewe ɗon yahon aljanna. Ɗo, ko ɗo. Wallah. Nelaaɗo ɓe maaki ɗon ko embere gonɗinal ngal yaarete. Ɗo, si ɗum laaɓaniima ceerno, a rondoto ɗo iimaanu haa catowde si yaha ɗo. Tawa ko yiiɗa wi iimaanu a wi'ay tum ɓe fawe. Na ɗuytugol ɗum etotoɗaa ɗa fokkiti ka ɗum timmoyta. Ka, jon si fokkitaama, nelaaɗo ɓe maaki, wallahi a yi'oyay rewoowo ka siraate ɗo e hulɓinaade. Kalbarq. Kalbarq. Ɗen anndi si ndiyan ɗan saaji helti mal. A waata etude haa ka ɗum yaawi ka. Ɓe maaki no woodi uwan mal hara o yawtoyi gaɗa to. O darike. Ko wulunoo fof, laa ɗo na ko gonɗinal woni gollude ɗo. Gonɗinal so'ata ɗo huunde si na yawtoyi, sa gonɗinaa non a yiyay goy. Ɓe maaki aroyay yawtoowo ɗo karrih wa hen. Aroyay kal jawaad wa waɗɗiiɗo aray hara mo aƴƴii mo eto e hoore ngol imo pottane ɓe accana mo laawol o yawta. Ɓe maaki aroyay ɗo seppoowo yaa hara hino towna ngala, no ndaara ka tippa. Si ɓe inna e moodi potto yasa men men yahay ma watta hakkil dey tami uno ɗo. O yultiroya kara han. Wallahi ɓe maaki no woodi aroyo tippa gootal towna ngala ronka yiide ka tippete ɗon sikka ko ɗon tippa yaa jahannama. Few ɓen oppo yeyi. On ɗon o hoɗoyi, billahi ko ɗon o naatoyi ɗon. Joomen no habbi en ceerno, hey, taa raɗor ndowru ma suudu paɗal. A bonnay woni. Ndowru suudu on to hoɗata, ko jinde o on to artata. Ɗon, ey, inna rabbaka labil mir. Kullu nafsin dha'iqatul, kullu man alayha. Ey, jooni, o, si mo wallini ɗiɗo ko honɗum o hawjata. Ey, waɗu ko faalɗa o. Ɗa gondini, anndoyto, no woodi ka ɗum peesoyte, no woodi ka seɗitoyte, ka siraata laaɓay. Wiinooɓe ko menen ɓen, tawi na kamɓe. E wiinooɓe ko menen ɓen, tawi ko kamɓe, ko ɗon laaɓata. On yaali ko ɗon joom men wi si ɓe yawtoyi tun, gondinɓe ɓen, naafiki ɓe ngaray haa ka tumbo. Lampuuji ɗin ɗaano, laawol ngol majja. Jooni non, awa, wi'e, "Ey, yawte ma ɗum okkon men, men feƴƴa." Ɗo on waɗay doy ɗo. Laa doy alaa ɗo, menen, menen hawji. Ama ɗum sele, wone sera men feƴƴa, aduna ɗo ɗo. Oto ma paani, ko ɓe tippoto ɓe walla waɗa ngal ɗa. Ɓen na moƴƴuɓe ma goy, kono ɓe hettira laawol ɗo. Ɓe puusante ngal haa daroɗaa ɗa. Ɓen no nodde mécanicien. Ka ɓe habbota mécanicien ngara watta ngal yaadu. Eyi, kono jooni non ɗon laaɓay boy. Ɗe gonɗine men fuu ko ɗon seɗoyi. Faalaaɗo yo ndartu moƴƴa ko ni naɓorde kon. Ɗon ndartoowo ɗon on hino jooɗi ayniti. Bonɗo ukkoto yaltoyta, moƴƴo tardata. Ene, ɗum ɗo no satti. Faaminɗo no moƴƴi ƴoyre wo yiitoyay ɗon. Faamino ko ahlul imani, hara no anndi ko ahlul nifaq e kufur e bandiyaagal wo, ɗum kadi no woodi. Ɓay tun no woodi ka seɗoyte, yo acce haa ɗon. Kono non kam mo penti tun suudu ñolndu, billahi ndu yana e hoore makko. Sa ari ɗo a tawi ndu ɓeyni dartu mum lanni. Yo jama on eggu ton yalta. A soodi ndu. A wi laa miɗo mari pentiriyeejo kalifiiɗo e pentirgol galleeji. A pentira ndu dartu mum lanni, laa on no waawi. Oy, so pentiri tun a tawi no laba. Ceerno, koko kelɗi labinte. Yo ɓe yaltu. O penta. Yo waɗu pentir mo o faala o. Si goɗɗo ari haawike naadi ɗon bagage mum, ko fura yalta. Ka. Ko ni non naafiqiyaagal wayi goy. Ko ni pentugol ko ñoli. Ko ɗum woni ɗum. Ko bone moolanaaɗo. Idan ka siratu ɗo en aroya yi'ugol tanaaji feƴƴayɗi ɗo ɗi. Billahi si ɗum laaɓani en, en ɓeyday ngal, en hutitoto ngal gondinal ngal jogiɗen goy. E gondinal waɗu, e moodi. Ko joom men wi ɗum, a moodi acce sattinangol yimɓe ɓen. A nani ka gondin ɗon ko wi ka. O wi'ama ko joomi men wi, o wi ta sattina yimɓe ɓen. Hombo wi ta sattin? Tagu ɗon ka. Honto ngal gondinal jeya ngal? Sikki ko sattoto ko haa joomi men wi'a. Innama kana qawlal mu'minina. Si tawi ko mu'minina, honno ɓe wi'ata? Idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma baynahum, madha yaqulun? Sami'na wa ata'na. Jooni ndaare, wa yantahil mawqif. Darngal ngal ko daroto gasa fii mum ko si siraate yawtaama. Woni al mawqiful a'zam bi istiqrari ahlil janna, yimɓe aljanna ya tabitoya ton, janna ja'alana Allahu minhum. Wa ahlin naari, yimɓe yiite tabitoya fin naari ka nder yiite, ajarana Allahu minha. Wo julɗo on no haani gondinde ɗum ɗo ko amrun waqi'un. La mahala. Ko ɗum si joom men wi fiyaake darngal, ata amrullahi fala tastajiluhu. Istamala al madi lil mustaqbal liyadulla ala tahaqquqi wuqu'a. O wi darngal ari taw hawjangal. Ngal ari ɓayri ko ma ngal ara, o gollitirani ngal, ngal ari. Ɗum ɗo jaɓa, jaɓaka, ɗum ɗo ko ko wonoyta. O wi wa dhalika lil adillati naqliya wal aqliya attaliya. Gila ɗo, janngen ɗe aayeeje ɗo firen daroɗen ɗo. Ndaare moƴƴa. Ko woni en haɗude tinnaade wakkilo kon fof joomi men no addi ɗo. Yeeti en battane mum kadi ko honno sakkitoroyten. Sen wakkiloto ñoroɗen. Si tawi le ko liddu mum, yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en. Ɓeyden wakkilaade. Wo al adilla an naqliya sappinayɗi darngal fiyakuuji mum fof ko laatoyto ɗum la mahala. Ikhbaruhu ta'ala an dhalika fi qawlihi. Joomi men wi'i, "Kullu man alayha." Kala ko woni ka dow laalagal leydi, faanin ko ko gasa. Ñande goo taway lanni. Wa yabqa, ko heddoto, wajhu rabbika, ko yeeso joomi maaɗa ngon, dhul jalali wal ikram. Jalla wa ala, kanko tun woni heddotooɗo. Wa fi qawlihi, joomi men wi'i, "Wa ma ja'alna," men waɗanaanogoy, "li basharin," wonande hay neɗɗanke, "min qablika," ko atti ma an Nelaaɗo, men meeɗaali waɗande ɓanndinke al khulda, heddagol e ngurndan aduna ɗo. Ene afa in mitta, e hay si an a maayi, fa humul khaliduna, ko kamɓe woni heddotooɓe ɓen, si hay an a maayi. E landal janal. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Afa in mitta fa humul khaliduna. Ene haray ɓe no mari moƴƴere ko heddoro ka Nelaaɗo accaaka. Ko maaya hengoy. O wi'i, "Awa kullu nafsin," kala wonki, "dha'iqatul mawti," ko mettotoo ɗum mayde. En anndi mettagol. Dhaqa, fawgol ka ɗemngal ndaara, hino weli. Kala wonki ko meeɗay ɗum mayde. O wi'i, "Wa nabluukum," meɗen jarribo on non ñande wo ñande. Men jarriboro on bi sharri, boneeji ɗin men weeɓi taɗi. On memay. Wal khayri, e moƴƴereeji ɗin, on wakkiloto e hino. Foppu non ko fitnatan. Fof o newinay. Boneeji ɗin newoto a memay e hino. Ka accay, mi yiɗaa ɗo, woni fitna. Hino moƴƴereeji ɗin a waɗay, ka a waɗata, ko fitna. Ko waɗi o forsaama ka waɗugol, o forsaama ka accugol. Ko ɗum si woni fitna. Kono non o newinay ɗi fof. Fof. Ene mo immanike soirée. Yangi no ɗuuɗi. Mo immanike ka juulirde, yangi no ɗuuɗi. Fitna. Ko an woni ndaarde. Tawɗa no arrangement o ɗe. Sa ndaari noon a tawi ko accugol juulirde nden ɗon haɓɓo yaaka soirée ɓurma arrange. Haray ko an faami ɗum ko arrangement. Ɗum no arrange. No woodi faamuɓe ɗum. Aywa. O wi ko fitna. O wi noon suɓiiɗo moƴƴere nden wakkili, "Wa ilayna turja'un." Kaka amen nga artoton hay so moƴƴigoy. Suɓiiɗo bone on jokki, "Wa ilayna turja'un." Kaka amen nga artoton. Fii on boni on heddata ko tongoy. Fuu artay. Hino ɗon moƴƴere nden, hino ɗon bone on ndan puccu. Ndan hollaande. Kono noon, "Wa ilayna", Fir'auna arino. Bonke bandiyaagal e dundarankaagal e min accayno ɗo neɗɗo en tawayno Fir'auna no wuuri. Sabu o accaali ko firti bonere needi, waasire needi. Fir'auna yehi haa wi, "Ana rabbukumul aala." Ka. Si tawno waasire needi accay ɗo goɗɗo en tawayno mo ɗo goy. O wi, "Ma alimtu lakum min ilahin ghayri." Ko min woni reweteeɗo mon o. Ka. O yehi haa o wi galle makko ɗen, Misra, ko ɗen woni aljanna mo Annabi Muusa fodi jeyaaɓe ɓen o. "Wa hadhihi al anharu tajri min tahti, afala tubsirun." Ka. Jooni si tawno waasire needi tun accayno ɗo neɗɗo, Fir'auna yahayno. Si tawno moƴƴere e teddungal e ɗoftaare accayno ɗo neɗɗo, Nelaaɗo yahayno. Awa idan, wa ilayna turja'un. Moƴƴuɗo e bonɗo fof yahay. Jooni koyne won ndaarde ko naɓorta kon, kono fof e mum ɗo en hootay. Ɗum ɗon ne seedi ka. Simma hecci he refti kadi ɓe maaki wa fi qawlihi. Ka joomi men wi ɗon dallinorgol fi daragol darngal, o wi za'ama aaƴike. Za'ama ko fenaande nde alaa hoore, alaa bukkol, woni za'ama. Ara a ɗaɓɓitata haa yi'a ka nde ɓulliti, a jokkata haa yi'a ka nde daroyi. Wiyete za'ama. Aaƴike. Alladhina, ɓen ɓe tawta, kafaru, ɓe yeddi, ɓe wi, "Allan yub'athu," wondema ɓe immintintaake ñande darngal. Maayama, maayama gasi. Joomi o wi, "Qul," wi'u, "Bala," ɓe fenay. Bala huna harfu takdib. Bala, ɓe fenay woni. Wi'uɓe, "Wa rabbi," mi wondiri joomi an, "la tub'athunna," ko ma immintinne ɗon. "Thumma," refti, "la tunabba'unna," ma yeetiteye ɗon, "bima amiltum," kala ko golluno ɗon. "Wa dhalika," immintingol on, "ala Allahi," ka Allah on, "yasirun," koko newi, terteɗe penale. Tahabun. Wa fi qawlihi, e ka joomi men wi, ene ɓe wonɓe bonnude. Ɗo non, kala neɗɗo kungo woni wadde hara ko bone hun. Yo ɗettu o aya o ɓanna ka yeeso makko, billahi o accay. Oɗo. Oɗo o weƴƴitay mo yeeso tun o acca. Ko oɗo wirnoto neɗɗo on waɗa bone kañum. O wi, "Ala yadhunnu," ene tanƴinaaki, pellita, "ulaika," ɓen, homɓe? An wonɗo wadde bone, honɗum e bone mo wonɗa wadde o, an o wi, an. Bone honɗum wonɗa wadde? On bone ɗon, ko ono woni ulaika, ono. Ɓen ɓe tanƴinaaki annahum wondema kamɓe, mabu'usuna ko ɓe immintinoyteɓe ñande darngal si ɓe waɗa sifa ɗi. Ɗo ko daande dolokke taƴa. Wonɗo wadde bone o kañum jeeyi yo ɗettu ɓorno. O wi li yawmin azim, ko ɓe immintinoyteɓe wonande ñalande mawnunde. Yawma yaqumu nnasu, ñande yimɓe ɓen immoyto darano, habbo li rabbil alamina, jeyɗo tagore nden. O wonɗo wadde bone, o tanƴinaaki nde ɗo ñalande. Ko ɗum so wi, "Wa liman khafa maqama rabbihi jannata." Idan wa fi qawlihi, e ka joomi men jalla wa ala wi'i, "Wa tundira yawmal jam'i," no jeya e ko neli nelaɗo. Yo ɓe rentin yimɓe ɓen nde ɗo ñalande tumbondiral, ñalande moɓondiral, al awwalina wal akhirina ka moɓondirta, ñalande nde tawata la rayba fihi, sikke wo ala e daragol nde. Fariqun, wimami non fedde go, nden ñande, fil jannati, kaka aljanna yarata, ja'alana Allahu minhum. Wa fariqun, fedde go e ɓen ɗon, fi sa'iri, kaka yiite yarata, ja'alana Allahu minha. Ene, tammo heɓike ɗo? Ala. Ko immal janna, wa immal nar. Waɗi hatta ashabul araf, hiɓe mari aqiba, arafu na ka hoɗete, kaka deedi taƴinte, kaka jarrabuye, kaka woɓɓe seɗete tun woni araf. Kono aqibatu ashabil araf ko aljanna. Ala ka hoɗe sina ka yiite ma ɗum ka nder aljanna. Jalla wa ala o wi e aya goo, wa fi qawlihi, Ida zulzilatil ardu, si tawi leydi ndin dilli no yaama, zilzalaha, dillango mayri on. On andi oɗo zilzalaha ko sendindirgol e zilzalu gayru zilzalaha. On andi ndi dillira ɗa, ndi dillira to, ndi dillira telen to. Hara heddi ɓen andali ndi dilli ton, sina hara ka ndi dilli ton humpita. Amma noon si woni zilzalaha, ala jiɓotoɗo e dow mayri si ndi dilluno, ndi dilla e dillango huɓitungo. Ɗum woni dillango darngal. Wa akhrajatil ardu, on say leydi ndi yaltina athqalaha, teddendi mayri, woni ko ndi surruno e nder mayri, kala ko marano e nder mayri ndi yaltina. Wa qala al insanu, neɗɗanke on wi'a, ma laha, ko honɗum heɓi ndi leydi? Rafida e majjere mum, ɓe ɗaɓɓiti ga Qur'ana ha, wo ɓe yaali Ali ka janta, yo ɓe kereyi ɓe sorna mo ɗo. Wo wa qala Aliyun ma laha. Tawi on to Ali woni, hatta yaqula ma laha. Andi si tawi tun neɗɗo fenay tun ndaarata no joggira ko feni ko. O fenay tun o bonna kadi. Na ɗum wa qala al insanu ma laha. Oɗo insanu ko jinsi ni. Ɓe wata ittude oɗo jinsi, ɓe adda ɗo ayin. Lugal arabiya on jaɓata ɗum. Wa qala al insanu, neɗɗanke wi'a ma laha. Ko ɗum heɓi ndi leydi hande? Yawma idin, nden nyande, tuhaddithu, ndi humpitay, ndi wowla, akhbaraha, kala ko feƴƴuno e dow mayri. Awa kala ko feƴƴinɗa e dow ndi, akhil karimi, tuubu. No jeeya e ko ndi filloyto sa tuubali. Kisan. Ndi wowloyay laaɓa poy, kaarijo mo kaarijo, mo kaari, mo kaari, e kaari, mo kaari, mo kaari, nyalande kaari, lewru kaari, yitande kaari, nokkel kaari. Ɓe yedduno joomi maɓɓe e dow an nokkel kaari, ɗon tigi lando, ɗon. Eyi, ɓen ndi on waɗuno ɗum ɗon non. Tawi non, hari no ni, yaari ko non tu. Kono, kayri kan ɗon niɓɓi ka nani, ɓay koye hoore mayri wona ka. Sikki ko niɓɓiti o, ko niɓɓiti. Si a yaaɓaama, a annday a yaaɓaama. Ka, kasi. Idan awa yeddo o joomi men, karmakojo gooto o fowtini, o wii, kala faalaaɗo yeddude joomi men, o torike mo, yo jindu, o yaha haa o yalta e hoore leydi, tandi wowloy. Yo yahu haa o yalta ley kammu ngun, tangu seedoyo o bonni, o waɗa ɗon non bone, on o arta non e ley majji. Si tadi seedoyo, kon to heɓoyta ɗum. Ayo, accu. Gasi, ko ɗum ɗo woni lekki ki. Kono nganndi ɓe inna e lekki, accu ko lekki. Kono nganndi satta noppi. Ñawndortaako e. Accu, accu, accu. Accu konɗa wadde ko. Lekki ɓura ɗum. To acci o daɗaali. Kono satta noppi no ñawndoro. Ya tawa ɗo satta noppi no fijira laɓi. Wiya accu. O uca, o na, waay! Isan, hara ñaami honnu. Inna, ayi, ɓe yeeti kama, hari sa jaɓuno accu on, a hettatanoo ko. Accu ko lekki, kono hombo ñawndorto kin lekki? Nano, satta noppi, ñawndorta ɗum. Ko ɗum ɗon buyi, a wowlay haa. Kono ko ñande ɓe nanga o, ɓe fuɗɗoyde, "Ya waylatana, ya laytani, ya waylata." Ara laawike. Ɓay ɗen ko konnguɗi ninse non. Ninse non ko ko feƴƴi. Haray Jalla wa Ala o wi, "Yawma idin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka," ko waɗi ko joomi ma, aw haalaha, yamiri ndi, newnani ndi, jooni yo ndi seedo ko wonno feƴƴude kon e dow mayri. O wi, "Yawma idin," nden ñande, "yasduru nnasu," yimɓe ɓen yalta e ashtatan, hara ko ɓe sertu, no ɓe wayi e ko ɓe hettata. "Yuraw," fi yo ɓe holle, ɓe hetta, "amalahum," golleji maɓɓe ɗin. "Faman ya'mal," kala golluɗo, "mithqala dharratin," ko fota tawa abbere dharra ka aduna ɗo, "khayran," moƴƴere, "yarahu," o yiitay ɗum, o hetta ɗum. Ɗo ko non firirte. Sina ɗum en piyoto e finde Ahlu Sunna wal Jamaa nde fiɓuɗen nden hara en annda. "Khayran yarahu," o yiitay ɗum, o hetta ɗum, ko waɗi joomi men ɗuytanta neɗɗo moƴƴere nde o nani. "Wa man ya'mal," kala on golluɗo, "mithqala dharratin," ko fota tawa abbere dharra, "sharran," bone, "yarahu," o yiitoyay ɗum. Hettugol ngol, so yaafanaaka o hettay, so yaafanaaka o yaafanaama gasi. Sina ɗum, aray ko finde khawariji nden, "Sahibul kabira yu'adhabu qat'an, la yughfar lahu." On anndi ko ɗeɗo khawariji woni dallinorde. Sa firiri non, kala golluɗo bone, ñande darngal o hettoyay. A duɗɗiɗo, a liɓiɗo ko molana non, ɗum woltaake. O yiitoyay, kono taw si o hettoyay? Naa ɓe o hettoya dey. Sinaa ɗum, "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Ɗo ko ɗi tuubaaka ɗin goyni. Mi anndaa si ɗen faamude. "Wa yaghfiru ma duna dhalika", ko bakkaatuuji njani ɗi tuubaaka e mum haa maaya ɗin sori ɗo'o. Tuubaaɗi ɗin sorataa ley masii'a. Ka en faamaali, Ceerno. Joomi men o wi'i, "Inna Allaha yaghfiru dhunuba." Si tuubaama ka, ene ko ya tuuba yaafa no sora sengo ley mashi'atullahi kadi. Honɗum sorata tahtal mashi'a? Ko bakkaatuuji wuuridaaɗi e mu'um, yaadaa tawi tuubaaka. Sa wi'ii non, "Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu", o hettoyay, haray a dirnitanii Joomi men woodugol ko o yaafoytoo e bakkaatuuji. Sabu a wi'i mo ɓe ma hetta. Tan firu non ɗum. Non firataake ko firo khawariju ngonno. Ko ngon ɗon ɓe woni heeferɗinirde julɓe ɓen, ko ngon ɓe woni dirnirde ash-shafa'a, ko ngon ɓe woni dirnirde al-mashi'a. Idan ko fireten, "Faman ya'mal mithqala dharratin khayran", ko yarahu, o yiitoyay, o hetta. Ko waɗi Joomi men, "Wala yabkhasu rabbuka ahadan shay'an." O ɗuytantaa hay gooto fus. Amma ka bakkaatuuji, ɓayri yaafeteeɗi no ton iɗi o fodi. "Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u", ko ɗin ɗi tuubaaka haa maaya. Mo waawi yaafaade, hara o nanngitiraali ɓaawo nde o hollu ma yi'uɗaa. Himo waawi ma hollude haa yi'a o lette embere bakkaatu ma on. Fii non yen jogo ngoo ɗoo firo, e wi'ay, "Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran", si ko bone, yarahu, o yiitoyay ɗum. Kono en suusataa wi'ude o hettoyay kadi. Haray yaafeteeɗo kori alaa. Haray selli, ɗum ngon firo selli. Buy non ko ɗum woni firde annda, hara annda ko ɗum. Khawariji ko firo maɓɓe ngon non tan firi non o aya. En faami ka? Aywa, aya goo jalla wa ala wi, "Wa fi qawlihi, wa fi qawlihi la ilaha illa hu", o wi, "Hal yanzuruna?" Ɗo ka kalamatu sa'a jooni fokkita. Ene ɓe no habbiti. "Illa si wona an ta'tiyahum", nde arata e maɓɓe almalaikatu, malaikaaɓe ɓen. "Aw ya'tiyahum", ma ɗum ara e maɓɓe rabbuka, Joomi maaɗa. "Aw ya'tiya", ma ɗum ara ba'du, yoga ayati rabbika, aayeeje Joomi maaɗa ɗen. Joomi men ko woni humpitude. "Yawma", ñande, "ya'ti", aroyta, "ba'du", yoga ayati rabbika, aayeeje Joomi maaɗa ɗen, woni alamaande darngal mo wuuri haa ɗum tawi mo. "La yanfa'u", nafoyta, "nafsan", hay wonki, "imanuha", gonɗinal makki nden ñande, "lam takun", ki tawata hari laataaki, "amanat", gonɗini, "min qablu", atton alamaande on arde. Mo gonɗini ɓaawo alamaande darngal njanal ngal feeñude, gonɗinal makko ngal nafataa mo. "Aw kasabat", nafataa kadi wonki gonɗinnooki, hara ki gonɗina, ki faggitaaki, "fi imaniha", e nder ko ki gonɗini kon, "khayran", moƴƴere, faggitagol gonɗinki moƴƴere ɓaawo ɗon nafataaki. Gonɗingol ki gonɗinaano nafataaki. Tinnagol ki gonɗinnooki tinnaaki nafata. Ɗum ɗo woni alamatu sa'a al kubra. Si feeñi, mo gonɗinaano, si gonɗini nafay. Si feeñi, gonɗinnooɗo mo tinnaaki, si tinnike nafay. Ko ɗum ɗo Joomi men dirni ɗo. En faami jooni ka? Jalla wa ala o wi, "Wa fi qawlihi jalla jalaluhu, wa idha waqa al qawlu", si tawi daragol darngal ngal tabiti fewndo on, "alayhim", e dow maɓɓe, "akhrajna lahum", men yaltinanay ɓe, "dabbatan", mummuntehu. Ɗo Joomi men majjini fii makkun, mo bee no habbitori kun ka mu'um. Si kun wowli non, mo bee faamay ko kun wowli kon lannaaki firtaneede. Gooto kadi waawataa wiide ko ɗaa ka amen kun yaltoyta, ko ɗemngal amen kun wowlata. Dabbatan woni nakira ka. Minal ardi, kun yaltay ka nder leydi. Tukallimuhum, on anndi kadi kun wonoyta njandu kun, ko waɗi ko hoɗata ka nder leydi kon na njani ɗum. Subhanallah. Minal ardi, kun yaltay ka nder leydi, tukallimuhum, kun yewta yimɓe ɓen. Kun inna awa dey ko onon yo yimɓe. Ndaare, annan nasa, yimɓe ɓen tabiti. Kanu, ɓe laatinoke, bi ayatina, aayeeje Joomi meɗen ɗen. Hari la yuqinuna, ɓe fellitaade, kono non hari ɓe hooliiɗe jaka. Ko on nun dirna, ko iman on ka ko yaqiinu on. Awa non moƴƴaani. Al yaqinu fawqa al iman. Neɗɗo heɓay al iman summa al yaqin. Jalla wa ala wiite aya goo, hatta ko non ɓe jokkirta ha ida futihat, si udditama Ya'juju ngol ɗo leñol, wa Ma'juju e ngol ɗo gorol, ko yimɓe ɗiɗo, leñi ɗiɗi, gori ɗiɗi, wa hum ɓe min kulli hadabin, e kala tintire, yansiluna, hiɓe yotto. On andi hadab ko tinti, ɗen andi tinti ka. Kamen. Danta koko feppi e tinti, koko towti seeɗa e dow leydi ndi. Andi feƴƴi tinti ko waande woni wonde ka. Kana no wiirte. Ko danta e tinti e waande. Feƴƴi waande wona fello. Ko ɗiɗo. Jooni noon ɗo ko tinti on, jooni men woni wowlude ɗo fii muɗum. Alaa bi maana ka ɓe hewtata. Ko waɗi ko tinti on ɓuri ɗuuɗude baaɗe ɗen. Ko baaɗe ɗen kadi ɓuri ɗuuɗude pelle ɗen. Jooni noon jooni men ɗetti ko huuɓiti fow kon, fii yo humpite alaa ka ɓe hewtoyta. Wa hum min kulli hadabin, e kala tinti hum, yansiluna, ɓe yottoto ɗon, ɓe yuppoto haa ɓe hewta ɗon. Jalla wa ala o wi, waqtaraba, ɓattike, alwa'du, fodoore nden, si ɓe feeñi, alhaqqu, goongaare nden. Fa idha hiya, jaka non si nden hewti, sakhisatun, ko nde purtinaynde. Absaru, giiɗe, alladhina, ɓen, kafaru, yedduɓe. Ulama'u nafsi ɓe wi ɗo, ko ɗum ɗo wiyete al af'alu alla iradi. Ɗaɓɓitoowo bonɗo fof ma faama o aaya. Bonɗo bonnuɗo no mari ko waɗata, hara o yiɗata waɗugol, o waawata salaade waɗugol. So bonni to, on yaali ko ɓuri welde nanngude e waɗooɓe enquête ɓen ko ittuɗo wonki. Mo wari neɗɗo ara mo weli nanngu. Ko waɗi beelol ko wonki mari ko, no hecci wonki. Annda, ɗe nganndi beelol kam. Beelol ko wonki waɗanaa ko, ino hecci wonki. Wonki ittuki wonki wo, beelol wonki kin buumayki kulol ngol. O waawata warde neɗɗo, o waawa, so o wara neɗɗo, o waawa ɗum. Ko woni bandi o, haray mo wayi tun wa maɓa. O waawa wonde kala aadi, hara mo itti wa wonki. Ko ɗum si ɗaɓɓitooɓe mo ɓen, si waɗi doy tun nanngay mo hen. O waawa ɗum. Jooni noon ndaare ɗo, oɗo aaya, ulama'u nafsu no ɗetti o wi'i, kala bonɗo so bonni tun goɗɗum, gite makko ɗen yaltay e ko fewjata kon. O waawata ɗe jeeritude hannde kadi. Haray ko o waawata ɗe jogitaade. Haray ɗe yaltay e contrôle makko. Jooni ɗe contrôlay mo kanko. Haray o waaway tun wa maɓa. Haray no ƴeri tun, no partini tun, no. Ko waɗi fa idha hiya sakhisatun, jaka bone on partinay gite ɗen. Wona neɗɗo on partinta gite mum ɗen. Ko bone makko on jeerata gite ɗen jooni. Ko toɓɓere luggunde ni, ñaawoɓe ɓen ka tribunalji, enquêtooɓe yimɓe ɓen, o aaya ko aala maɓɓe ɓurɗo mawnude ko ɓe lanndoo. Ko ɗum alaa ko ɓuri hulɓinaade, no ɓe nanngirta bonnooɓe si ɓe ɗuuɗi haa hewti yo ɓe lanndor ɓe gooto gooto ka gooto tawaaka. Ɗum ko heña hettoto ko laaɓa. Ko waɗi yimɓe ɓen no anndira anngal waawugol fottugol e fenaande ka wowlugol wo, ka gollugol wo waawata. Ɓe haldi, ɓe fotti bonnuɓe. Ɓe wiyen en waɗaali non. Amen, en fotti ka. Yedden, amen. Gooto en nani en waɗaali ka, en waɗaali ka, ey. Ɓe lanndi en waɗaali ka, ey. Illa en waɗaali ka, ey. Ɗo ɓe waawoyay tabintinde ɗum si ɓe joɗɗinaama nokku ngootum, ɓe lanndaama. Kono si gooto naatiiɓe ya heddii, ɓe heddike yaasi, haray boni. Tamma. Ko waɗi heddiiɓe yaasi ɓen fof hutoto si o firtaali si yalti. Haray boni. Wallahi, haray boni. Ko ɗum woni enquête. So yalti goɗɗo goo naadaama, jooni haray fof hutondiri. O jooni haray naatoowo on no naatude wi'a, "Si tawi o wi'i ɗon min waɗi, naati ɗo non wi'i min waɗaali, tawi ko min ɓe lettata." Ɓe lanndike min mi waɗi. Sa wi'i mo ɗum, ey, ko raɓɓiɗi pot mon ma lannda. Ko oo ɗo wowli kon, mi faala tun anndude si ko ɗum woni, si ko a nunɗoowo e si ko a fenoowo, mi ɗaɓɓiraama hay fuu. On waɗi, kaa on waɗaali. Oo ɗo non ko wowli kon, min no laaɓani mi. Ko nunɗal ma ngal tumi humpa e fenaande ma nde. Ɗo ara o gayniri. Ɗo ara o hutoto e nde wootere. O faamay ɗo, o ya firti. Jooni taw firto o reppo. Si oya yeddu no yalti, kanko o nunɗay. Sa nodditi yaltunooɗo on, a wi'i, "Heɗiti ko ɗo wi'i ko, lanndi o, kono on waɗi ka, on waɗa." O fewta e mo, en waɗi ka. Hara noon, oya yeddu no si yalti. Ko ɗum enquête ɓurɗo mawnude bone, yimɓe si ɓe ɗuuɗi, ta lanndodu ɗiɗo abadan. Ulama nafsu jaɓata ɗum. A tonngoto. Naadu gooto yewton o yaha. Naada ɗiɗo, a heɓata tato, hara ɓe nunɗa, a waawata wonde. Ɓe muulidaaka e waawugol yeddugol ɗum fow. Ko ɗum si almutawatir, yastahilu ittifaqu nnasi alayhi bil kadib. Fenaande waawata ko fotteede e mum. Fenaande na ko fottete e mum. O yii noon ɗo, "Fa idha hiya shakhisatun absaru alladhina kafaru." Jaka bone mo neɗɗo on waɗi on, ko kañum zeerata gite ɗen. Sa lanndike mo tun, a taway himo ƴeri, a taway himo huli. O ngannde yewtino ɗo alimu nafsani nanngirno ni wujjuɓe gerto e hoɗo ka, ka yeggiti, ganndo moolanaaɗo. Ɓayri o naati o tawi sukaaɓe hoɗo mon no wurti, hirsi gerto saarne foppu ñaami. Wo ɓe alaa heɓude teewu. E gerto fuu ɓe muli few. Jooni noon tawi bimbi on, wonɓe yaade ka lanɗo on wullito gertooɗe an ɗen wujjaama no ɗuuɗi. Lanɗo o, kono ɗum waɗirte fof woni wujjooɓe. Tawi feƴƴiti haqqille makko ɗen. Tawi noon karamokoojo no koɗii mo feƴƴoowo. Woni karamokoojo, yo mi weeɓitane ɗum, mi ndaara si ɗa mari feere, an kadi. O eyi, feere ɗum no woodi kay. Ɗum ay satta. A yiyata ko jannguɗo ilmu nafs sattanta mo, ɗum alaa. Parce que ko ɗum woni fii fannu on. Ɗum ɗo no weli fii. O wii si tawii tun woodaali yaltuɗo e nder leydi ndin hoɗo ngon, sa tumbindirii ɓe, mi jonnete, mi nannga e junngo ɓe gertooɓe, mi jonnete. O ewo, yiwo aaɓe tumboniri. Wo acca nannge koñi ɗin, frontière ji ɗin fof yo fop hay boobo ɓe yiwa. Lanɗo wi yo ara kere arata. Fop nooti jooɗi. Mawɗo on, al alimu nafsani, ɓay fow jooɗi. Tuumiraaɓe ɓen fof jooɗi. Mo bee no heɗi. Mawɗo on waɗi ni hoore. Uggini. Uggini haa juuti. Lanɗo on sikki o yeggiti ma o ɗaaniki. Lanɗo on inni, jama on ɗo hewti, karamokoojo on wo koye maɓɓe mi. Miɗo anndi ɓe hewti, ɗi maɓɓe mi jokki. Ka uggini ɗo. O yehi haa o ɓanti, o waɗi ni. O ndaari ɓe ka nder gite, ka gite bonɗo ndaarete. Naa ya ndaaru kine makko ɗen, naa ya ndaaru hunduko kon, ta ndaaru kine ɗen, ndaaru mo ka nder gite nayi. So on waɗi cak, ɗe fow ɗe waɗi ni, o jonnete ko bonni. O ndaariri ɓe gooto gooto ka nder gite. Ɓay o gayno wi lanɗo on, lanɗo wi naam. Woni ɓe gertooɓe fof. So a wi on tappinani ɓe, mi tappina. Fof ɓe nani. Lanɗo o a yii ɓe, wo hiɓe nder gaa, jama o ɓeydi jottaade mo. Ko ɗum ɗon no woni af'aalu Allah iraadi. Ko bonnuɓe ɓen sanzata on say position. Anndi huli, jooni ɗo waɗay golle, yiɗaa waɗude. Hollayɗe no jeyaa e annduɓe ɓen. Jooni ɓeyda moƴƴintineede sanse ɓeydi. Ɓe gayni tun. Lanɗo, karamokoojo on wi lanɗo on, en faala faamude o, fa idha hiya shakhisatun absaru alladhina. O ɓe janngay o ko fanɗi o fii o duuɓi 4, ka waɗooɓe avocat ñaawugol yimɓe ɓen. O. On yiyata goɗɗo no adde ñaaweede, yimɓe ɓen fow noote are, ɓe ndaara mo haa ɓe gayna. Ɓe na cour d'assises on nattaama taw. En alaa yiide ɗum. Mi anndaa si en faami. Ko darsu moolanaaɗo woni ɗon. Ɓen na o arno dari, ɓe ndaari haa kono ɓe ndi cour d'assises on natta. Ɗon no heɓi darsu. On o gunndondiroyte feere ton, so o artoya kadi. Winde ko addora kadi. Ɓay gila neɗɗo wi'a ceemu, yo laaɓane, hay fof fuɗa ɓe winda. Si hewtoyto fof aray. Ta jiɓo dey ko wolɗa o no winde. Annduɗa a annda no winde. Ɓay ko ko winda ko wolɗa ko ñaawitirteɗa. On say lanɗo, karamokoojo on wi lanɗo on, hooreejo maɓɓe on, hooreejo ƴakkuɗo gertoɗe ɗen, o hii. Wo leeɓol no ka hoore makko. Ɗum goɗɗo naɓi jum. Karamokoojo on wo nanngu on. Ɓe nanngi mo ɓe addi. O inni, "A, na min tun non ƴakkete ɓe." Eyi. Lanɗo on, karamokoojo on, wo na min naali ko an tun ƴakkete, kono an a ƴakkum. Wo eey. Wo e hombo kadi? O wi, "Amme." Taw darii ɗon, ko ɗon o sappi. Tawi jooɗii ɓen fof ƴakkum. O imma nanngoyɗo, ma bonnuɗo ka gertoɗe wonɗo, ma hirsuɗo, ma rufuɗo, ma juuɗo, ma ƴakkuɗo, ɗum wonɗo. O sappi ɓe, o wi fof ƴakki. Lanɗo on tawi jooni ɗo haray ko hoɗo ngon fof soketee. O ƴakki. O wi ko woni khulaasa on, o faala hollude mawɗo on, bonnuɗo alaa cuucal ɓaawo bonni. Ko ɗum woni o aaya. Fa iza, ndaare moƴƴa dey, waqtarabal wa'dul haqq. Si hewti, ko bi raddil fi'il, biduni ikhtiyar, fa iza hiya, bone fewndiiɗo on, ko kañum wattata shakhisatun absarul ladina kafaru. Na kamɓe fewjata gila ɗon, ko gite ɗen fewjata fii maɓɓe. Wayata ɗum woni al af'alu alla iradi. Neɗɗo sino doginde moto, ma vélo, ma oto, himo jogo accélérateur on haa nokku go wooda ko maƴi tun paw, ko aldaa e miijagol, o fereena. O daro haa feƴƴa. Ɗum ɗo o miijaaki yo fereenu ɗo, ko af'alu alla iradi, artu tun paw fereenu haa o feƴƴa. O waawataa sifaade no daɗiri ɗon, no tappiraali, no buɓɓoraaki. Ko si daroyke, saa, we, darike, tak. Tawi gooto maayaali. Ɓe wi, "Kono no waɗirɗaa ɗum?" Tawi anndaa. E seeɗa wara on. E jooni, kono, mi anndaa. Leydi ke tun cay. E af'alu alla iradi, ko aɗa anndi ko fereenata kon no ley to. Ko wiyata fereenu kon no dow ga. Ɗo anndaa o alaa ga ɗo. Ɓoggol ngol ɗo no juuti, ko honɗum wiyata fereenu ko ɗo? Jumjum on ɗo. Jooni yo ɗum fewju fii teppere nde ley to wiyande kadi, ñoƴƴu hakkunde on kun ko ɗum fereenata. Ta ñoƴƴi kadi ta accitu, ko ga kadi wiyata ta accutu. Ɓeyda cuucal. Ko ga kadi hulɓinta na accutu, accita naata non e ko naata o. Fof ko ɗum. Ɗum ɗo sa anndaa ɗum ɗo, anndi neɗɗo jaka no mari al af'alu alla iradi. Ka, naa ko faalaɗaa wo waɗata, golleeji goo si ɗi arii ɗi wonay tun. Fa iza hiya shakhisatun absarul ladina kafaru. Awa bonɗo metta nanngude. Ka mo metti nanngude? Bonɗo metta nanngude. Ko waɗi mo mari golleeji hollayɗi kanko bonni. En faami? Wa fi qawlihi ta'ala, e ka Joomi men wi'i, "Walamma duriba ibnu Maryama masalan." Annditi tuma piirano misal, ibnu Maryama masalan misal, "Idha qawmuka", jaka yo yimɓe ma ɓen, "minhu", e misal piyangal ngal, e Annabi Iisa, "yasiddun", hiɓe jala, hiɓe fija, hiɓe ɗurno, hiɓe aybina, ɗum wiyetee yasiddun. Hey, ko wonata moodi, mo hulɓini, ɗum wiyetee yasiddun. On yii na yasudduna goy, yasidduna bil kasra, woni ay yastahzi'un. Wa qalu, ɓe wi, "A alihatuna khayrun am hu?" Ene ko reweteeɗi amen ɗin ɓuri moƴƴude e diima Iisa? Kaa ko Iisa ɓuri moƴƴude reweteeɗi amen ɗin? Joomi men wi, "Ma darabuhu laka", ɓe piiranaali ma ngal ɗon misal, "illa jadalan", si wanaa sabu yon pooɗu tun wenjon, si naa ɗum ɓe anndi neɗɗo no ɓuri leggal. Ana, ɓe anndi kadi annabaajo e nelaaɗo ino ɓuri kala ko woni kon e yimɓe ɓen, kono ɓe ɗettirta wa annabaajo ɓe piira misal e sanamuuɗum. "Ma darabuhu laka illa jadalan", ko yeddondiro. Bal si ko woni hum ɓe qawmun ko ɓe yimɓe khasimuna yeddondirteeɓe, wata pooɗondir e maɓɓe. Ko ɗo kadi ulama'un nafsi wi'i pooɗondirgol e neɗɗo ko si natiija no hayna, si natiija alaa, alaa nafoore. Bal hum qawmun khasimun, alaa nafoore yewdugol e makko. In huwa, Annabi Iisa wonaali illa si wonaa abdun ko jiyaaɗo an'amna men neemini alayhi e dow makko. Wa ja'alnahu men waɗi Annabi Iisa masalan misal li bani Israil, wonande bani Israil. O wi, "Walaw nasha'u", sinno men haajino, "la ja'alna minkum", men waɗayno e mooɗon onon yimɓe ɓen, "malaikatan", malaikaaɓe, "fil ardi", ka leydi, hara "yakhlufuna", hiɓe lontondiri, hara hiɓe lontondira, ɓeya yaha, ɓeya iwa, ɓeya ara, ɓeya lonto. Wa innahu, no Annabi Iisa, "la ilmun", ko ɓe alamaande darngal, "lissa'ati", daragol darngal, "fala tamtarunna biha", wata on sikkito fii daragol darngal. Idan Annabi Iisa min alamati sa'a al kubra. Wa innahu la ilmun, wa fi qira'atin wa riwaya la alamun bis-sa'ati. Fala tamtarunna biha. Wa fi qawlihi subhana, e ka joomi men wi'i, wa nufikha, wutte, fi suri, ka alaadu, fa sa'iqa, maaya, man fil ardi, dendaangal, man fis samawati, dendaangal wonɓe ɓen ka kammuuli, wa man fil ardi, dendaangal wonɓe ɓen ka leydi, illa, si wonaa, man sha Allahu, on mo Allahu on haaji. Ɗum ɗo wiyetee nafkhatu sa'iqi. Wuttaandu fii yo foppu maayu. Haa heddooɓe joomi men ittiti ɗo ɓen. Ɗum ɗo ka tafsir no lurra homɓe woni ittiteteeɓe ɓen. Summa refti, nufikha, wuttite, fiihi, e buutu fanngal, ukhra, wuttaandu goo, fa idha hum, jaka yo yimɓe ɓen, qiyamun, a taway ko ɓe dariiɓe, yanzuruna, hiɓe ndaara. En yii kadi fa idha hum arti. On anndi ɗo si wuttaama, naa kamɓe suɓotoo yahugol daroo jaka, ko fewndii kon naɓay ɓe ɗon. Fa idha hum qiyamun yanzurun. Ɓe alaa ikhtiyaar e muɗum. O wi, "Wa ashraqatil ardu", on say leydi ndin jalbiray, "bi nuuri rabbiha", annoora joomi mayri. Rafida wo ɗo ko bi nuuri Ali ibn Abi Talib. Rafida no majji. Ɓe ko yimɓe ɓe tawata si majjere, heno eteede. Ka woni 100 wo ɓe ɗetta e 99, heddiɓe fof ɗetta gooto. Rafida. Ndaare, bi nuuri rabbiha, tawi koye ɓe pottin joomi men, ɓe ɓanna ɗon Ali. Majjere hulɓiniinde ni. Wa wudi alkitab, o wi'i deftere nden walline. Woni alkutub. Wa ji'a, adde, bin nabiyina, annabaaɓe ɓen. Wa shuhada, e yannooɓe shahiidu ɓen. E seedotooɓe ɓen. Wa qudiya, ñaawe, baynahum, hakkunde yimɓe ɓen e annabaaɓe mum ɓen, bil haqqi, e goonga. Wa hum, harale kamɓe, la yuzlamuna, ɓe tooñataake hay huunde, ɓe ɓuytantaake moƴƴere. Wa wuffiyat, timminane, kullu nafsin, kala wonki, ma amilat, kon ko ki golluno, wa huwa, ko joomi men non, a'lam, ɓuri anndude, bima yaf'aluna, kon ko ɓe wonno gollude. Jaka hay gooto gollataa yoɓoye haa tawa manki. On alaa, yoɓete haa timma. Bone on woni timmintaake, bal boneeji goo ɗi yaafete min asas. Amma moƴƴere nden, wa wuffiyat, fof timmi. Wa fi qawlihi, e ka joomi men wi'i, ka mandakke, o wi, "Wa nada'ul mawazina", men wallinoye mandakke alqista, goongaaje ɗen, li yawmil qiyamati, wonande ñalaande darngal, fala tuzlamu, tooñoytaake, nafsun, hay wonki, shay'an, hay huunde, wa in kana, hay si tawi laatike ko ki naɓori kon, mithqala habbatin, ko ko fotata wa abbere darra, min khardalin, woni abbere darra ma ɗum abbere nengol puki woɓɓe wi'a. Ɓe nganndi puki ka? Ɓe nganndi huɗo puki? Ɓe nganndi huɗo puki? Ɓe nganndi ñappata suudu, ko hoggo soorete mum ka? Nengol mum ngol woɓɓe wi'ata. O wi, "Atayna biha", men addanay ɓe, men holla ɓe haa ɓe yi'a. "Wa kafa bina hasibin", ko waɗi men yoni kontanooɓe jiyaaɓe ɓen ko ɓe golli kon. Wa fi qawlihi subhanahu, e ka joomi men wi'i, "Fa idha nufikha", so tawi wuttaama, "fi suuri", ka alaadu, "nafkhatun", wuttaandu, "wahidatun", wooturu, "wa humilatil ardu", leydi ndin rondondiray. Na leydi ndin rondete dey, "wa humilatil ardu", leydi ndin rondondiray, woni piyondira. "Wal jibalu", e pelle ɗen, "fa dukkata", ɗigga, "dakkatan", ɗiggeendi, "wahidatan", wootiri, sabu piyondiral ngal. "Fa yawma idin", ko nden ñande wonoyta, "waqa'ati", yanirde, "al waqi'a", darngal ngal. Ko si ɗum ɗon waɗi wonata daragol darngal ngal. O wi, "Wan shaqqati sama'u", kammu ngun fecco, "fa hiya", ngun kammu, "yawma idin", nden ñande, "wahiyatun", ko ngu hoyungu, ara ngu lo'i, ngu waywa nebban tayɗan. O wi, "Wal malaku", hara malaika ɓen, "ala arja'iha", hino e tata teeri kammu ngun, "wa yahmilu", hara no rondi, "arsha rabbika", arshi joomi maaɗa on, "fawqahum", sengo dow maɓɓe, "yawma idin", nden ñande, "thamaniyatun", malaikaaɓe njeetato. "Yawma idin", nden ñande non, onon yimɓe faame, "tu'raduna", ko weeɓitoyteeɓe darne ɗon yeeso joomi mon, hara "la takhfa", suuɗataako, "minkum", e mooɗon, "khafiyatun", hay suuɗotoongel, ko ngel fanɗi wo alaa ka ngel suuɗo. Foppu laaɓay. On anndi feere ko wiyetee ko sari, tuma bonnetee wo, pita koy koy fertetee haa laaɓa si nde maƴƴi. Sari no aƴƴi, kono ko si juutaagoy. Ka, pitahoy koy accaama ɗon tun, goɗɗo waawataa nde henndaade. Hakkunde pitawon e pitawon ko aƴƴuɗaa o nde acca. pitahoy koy fof fertaama, hinde aƴƴi kono naa yo juutu. Innaama inde kunɗa. Hino ɗon men yi'i, hino nde ton, sakke ɗon. Ferte koy fof haa laaɓa pos. Haray feere mayre boni. Adduɗo nden feere lorri. Ɗon si nde caayi tun nde yalti, nde yaala e nokku, nde yaaya nde daro. Nde habbo nangeede. Waɗi feere sari, ko si juuta. Mawɓe ɓen ɓe maakay sari no aƴƴi, kono ko hakkunde pitahoy koy nde aƴƴi koy, koy fof koy fertaama haa laaɓi, nde maƴinaama, hara yangi ɗuɗɗata. On anndi koy ɓaawo koy no tippiti, anndi ko ƴoɓotoo ɗum doga. Ɗum ɓuri foofude ko dogata ɗum. Koye ƴoɓo doga. On anndi koye sari no tippitorii ɓaawo. Ɗum ɗo non aƴƴata. Kono non no yaawi fii si juutaali. Jooni no ñande darngal, jooni men wii gooto suuɗataako. Ko waɗi ka suuɗetee to fof taw o fittata haa laaɓa, o wiya yahee non. Jooni honto soomotoɗaa? Honto marotoɗaa? Honto suuɗotoɗaa? Ka suuɗee alaa. Ko ɗum so o wii, "La takhfa minkum khafiya." O wii non darotooɓe darngal ɓen e hino. Fa amma man utiya, kala jonnitiroyaaɗo, kitabahu, deftere golle muuɗum, bi yaminihi, ka ñaamo mum, fa yaqulu, on yii ɗo kadi fa on ari, ɗo ko af'alu Allah iraadi. Hay fuy wi'intaa mo ɗum ɗo sinaa golle ɗe o heɓi ɗen. Ɗen ɗo wowlinay mo kisan. On yi'ataa goɗɗo no jooɗo, ndaara goɗɗum, ndaara goɗɗum, ndaara goɗɗum, wee, nde wotere. Hara o yeggiti, o feeti. Ko honɗum soƴini mo ɗon? Na? Ko woni ndaarde ko? Ɗum wiyetee al af'alu Allah iraadi. No ɓuuɗi e tagaaɗo, moƴƴa non. Jooni ɗon yii fa on, fa yaqulu, o hendoto deftere makko nden tun, o anndataa haa o wi'a, "Haa u." Ko non yo mbatu darngal. "Umuqra'u, jannganee lan, kitaabiya, deftere an nden min mi yi'i." Ɗo ko welo welo mon, kanko o janngi, o yi'i ko woni ton kon, si ñaama annaka min ahlil janna fantadir. E Ceerno, on ti yaay aljanna, yabbo seeɗa tun ka, eey, ɗo o anndataa haa o waɗa ngalaw. E yii fa on. Awa jannganee lan nde deftere an. Ko honɗum woni ton? Inni min. Zanantu, mi felliti, ɓay ko joom men wii ko ndirtata. Anni min hannde mulaqin, mi fottii, mi hawri, hisaabi a hasboore nde moƴƴunde e an. Mi naatoyay aljanna. Ɗum winndaama ka kaydiiri an. Joom men wii fa huwa on ɗon. Fii ishatin, o wonoyay e ngurndan, radiyatin, belɗan. Ja'alana Allahu min. Honto ɗan ngurndan woni? Fii jannatin, ko e nder aljannaaji, aaliyatin, toowɗi. Naa e ɗi etaasiiji ngurndan woni? Welɗan. Billaahi no ɗo jogiiɓe etaasiiji. Hara ka maɓɓe no fati no wuli ɓuri loosuɗo e terrasse, loosuɗo e ardoise. Billaahi. Hara oya no loosi ɗaya chambre entrée coucher. Halas. Kanko e ɓeyngu makko ɗon no wonani ɓe aljanna e ɓikkoy koy. No ɓutti mo jiɓi si sonja, sonko aduna no woodi. Hara Alaaji en ka étage ɗa Ceerno. Ɓe takkoto ɓe hewtira jam. Hara no fati para sonnaajo no wulni galle ɗe. Ɓiɓɓe ɓen no wulni galle ɗe. Ey, Ceerno, ngurndan ɓuttuɗan tigiri heɓoto naa e galle njani. Jannatin aaliya ɗum wonoyta. Qutufuha daani. Anndi jama on no faami, mo heɓi jawdi haray o heɓi no fowtoro. Ɗon galle marɓe jawle fowtaaki goy. Miskinaaɓe dawooɓe ɗo heɓa yer dépense. Billahi no fowti ɓuri patronji ɗuuɗuɗi ɗo. Patronji no ɗo yaray ɗi comprimé si ɗaano miijooji aduna. Hara si ɗe lanni ɓe yiidaali e docteur ɓe ɗaantaako. Patronji no ɗo ɓe suusata décrochude kala numéro mo ɓe yii. Ɓe wulayta taw o change numéro o noddi taw henno lan. Na woɓɓe bonnay change numéro few, few. Majji, majja few. Jooni mi alaa henndaade kaari. O bonni o change numéro. Eey. Aha, jooni walle lan men humpondira. Si neɗɗo suusta nootaade kala nodduɗo mo, o no kelli o. O numéro mi anndaa o. Woni. O sina o luggi téléphone ngo. Feewa? A feewa? Na ɗum nooto. Tan no woodi woola, tan alaa nodda. Mi ma ɗana wonu suusuɗo, wonu mo hula. Ka. Donngal non marɓe jawle ko non woniri. Hara no mari ka innde donngal mbuuɗi fayda Kono ko mari kon ka innde no ñawli ɓuri ɗin. Est-ce que o ko patron? Na? Tawi ɗa mari laaɓude 100 millions. Hiɗa ñawli 500 millions. Est-ce que ɗa mari mbuuɗi? Jogguy noon ko ni woni naadirde ɗo yaltina. Ko ɗettugol ɗa, falla ɗa, falta ɗa, fallira ɗa. Udda ɗa, uddita ɗa, uddita ɗa, udda ɗa. Ko ni jokkiri. Si innama daro hannde, yaltini ɗi marɗa ɗin waɗaɗa. Ɗi mi jeyi ɗin, hii, ko 100 millions ɗo. Ko jol joganiɗa yimɓe? Ɓe jogani toon ɗo yimɓe 500 millions. Annda mari goɗɗum, an. On no marɗa, hay fu. Jooni noon ara ɓe konti mo ɗon patororu. Mo on laamu. O alaa hay fus. Way fus. Ey, jogiiɗo ɗa plateau hum goro. Wayno ɓeyngu mum arta ko heɓi wonɓe debura ɓe hejja ɗon arta ɓe hiira ɓe yewta ɓe defata ɓe ɗaano e jam ɗon. Tini ɓuri o mawɗo. Na gootum. Ka. Aywa. Jalla wa ala o wi kulu ñaame washrabu yaro. Hani an hannde on ñaama yaron hara no newi. Bima aslaftum, ba on ko sababiyya. Bima aslaftum, ko sabu non kon ko yawtinno ɗon. Fil ayyamil khaliya, e ñalɗe yawtunooɗe ɗen. Wa amma man utiya, amma non si kon jonnitiroyaaɗo kitabahu, deftere muɗum. Bi shimalihi, ka nano muɗum. On ɗon kadi o perdi koy. Ɗo ko alamaande perdi ɗin e alamaande tono on. Fa yaqulu, on yi'i o ɗo kadi o waawata jogitaade hoore makko. Fa on ko kisan o waɗay. Fa yaqulu, mo fay wiɗoyde. Ya laytani, haananiino lan min jaka. Lam uta, hara mi jonnitaaka kitaabiya, deftere golle an ɗen. Haaniino hara mi anndinaaka ka mi sakkitorto, mi nokke tun, mi buge ton ɓuraninmi. Subhanallah. Ɗo no muusi. Jooni o yeetaama, awa haray ko teddungal e ma tabiti ko anta min ahli nar, habbito seeɗa tun, aranooɓe ma ɓen no arde. Jooni alaa ka dogire, alaa ka daɗire, ɗo heewi wiyeede cif buge ton ɓuri fowtinde. Ɗo jonne yeeteede mo ɗum ɗo ko lette atto lette ɗe. Ka. Ey. Tawi goɗɗo jonnaama ɗo convocation. Haray mo wonde e taƴu reedu haa ñande o arana. So jonnaaka convocation, o hoccaama tun, haray mo fowti ɓuri o convocation mo balɗe joyi. Ñaama e haarata, waaloto, ɗaanotaako. Ɓe, ko honɗum mi bonni? Ɓe, ɓe ara ni lan ɗo, ko honɗum ɓe waɗoyta? Billahi, ndi leydi, wallahi, so ɓe no yurbi, wallahi. Hara ya haali taw, ko lette ni, akhil karim. Ɗee ɗoo no hecci, ey, si ɓe addanaano ma ɗum, ɓe ari, ɓe huuɓi galle ɗi, ɓe hoccii ma, ey, hara nda ɓuri fawtaade. O yi'i o ɗo yeetaama an, anta min ahlin naar, jogo kaydir nin ɗon habboɗa. Alaa ka rewe, solution alaa illa anta min ahlin naar. O wi'i, awa, ya laytani lam uta kitabiya. O yi'i ni seɗen. Haananiino lan hara mi jonnitaaka deftere golle am, mi annda ka mi yaarata. Hara koy mi kife tun mi hawkoye. Walam adiri, haananiino lan kadi, hara mi anndinaaka few ma hisaabiya, ko honto mi sakkitorto, ko honɗum mi hasbete. Ko ɗum ɓurannoo lan ɗum ɗo, li annahu adabun qabla adab. Ajarana Allahu minha. Jalla wa ala o wi'i, hino ɗo sakkotonooɗi ɗi, hino kanji ni. O wi'i, ya laytaha, haananiino nde mayde. Kanat, nde laato, alqadiya, gaynaynde fii an. O wi'i, haananiino mayde nden ñande o maayi, mayde makko nden hara o immitaaki. Jooni ko ɓurnoo hulude aduna ko nde mayde, jooni ko nde ɓurani mo kala ko woni. A'rid alayhi al-mawta hatta yarda. Bimadha? Bil humma. Sa weeɓitanii goɗɗo mayde, o weltoray pali. Ko mayde ɓurɗen hulude, kono ɓay jahannama udditaama, jooni ko mayde woni neema. En yi'aali? Eywa. O wi'i, ya laytaha kanatil qadiya. O wi'i, seedee mum, ma aghna, naari nafaali, anni gaa e an hannde, maaliya, jawdi ko mi marnoo fow, naari hannde duncanaali lan huunde fii yo mi hetto ɗo hara mi lettaaka. Ndi jawdi honɗum ndi nafi lan? Eyi, jooni, ndi jawdi waɗaaka ka joomi men wi'i ɗon, ndi nafoytaama fuy koy. O wi'i, ma aghna anni maaliya. Ɗo ko patron joni mo jaɓaano waɗde jawdi ndin ka joomi men wi'i ɗon. Bal jawdi ndin ittiimo e ko joomi men wi'i kon. Ɓay patron ɓe buy ko miɗo occupé tun, miɗo occupé tun, mi alaa tan, miɗo chargé tun, akhi tan alaa, fewndo miɗo maapi tun. E Ceerno, si Malakul mawdi cifike ma e fewndo ɗon. A heɓay tan yonɗo, sa naati e qabru haray tan heɓike. Ɗon haray tan a heɓi. Ɓay ko ɗum wonnoɗa wullude, ala tan. Ey, ala jemme wayro yiide ka darsu, tan ala fewndo activité ji ɗin. No ɗuuɗi fewndo ɗo, miɗo mari programme ji ɗuuɗuɗi, miɗo marchandise ji no arde, miɗo neli sukaaɓe, pay koy koy wata golle ɗen anndi, jonti dawali place on bonay, so maayi o golle, o marsa ɓuri ko golle ɗon. On boynu ma sa dawali place bonay. Atto arde place ala gollude. Sa maayi o golle. No gasa ko ɗon ɓurata marsude koy. Wallahi no woodi maayo, ɓeyna pay koy koy ndaara no ɓuri Alhaji en waawde golle. Gila ɓe maayi place on no ɓuri. Ɗon ɗo sa ɓuri. Ɓe no wino si dawal ɗo marsata, ɓe yehi ɓeydi marsude. Haray marsi? Marsaali. Ndaare moƴƴa dey, ɗo ko fii jawle, ɓe jawle. Wo halaka anni sultaniya, hino ɗo yimɓe laamu. Si laamu ngun haɗiima aljanna on, a perdi laamu. On anndi ko ɗum oya yeetino Haruna Rashid. O wi rento ngu laamu ka ɗale aljanna, wattu hakkille. O wi halaka halkike anni gayan, sultaniya laamu an ngu mi joginoo ngu. Joomi men o wiya khuduhu, jooni non nangee mo. Fa ghulluhu, callon mo. On anndi callugol. Ko ɗo callugol, ko ɗo ɓittingol tagaaɗo nangaaɗo alaa ka woni yeeso ɗo e Pulaar. Callee mo. Subhanallah. Ko ɗettugol hoore nden watta ka hakkunde koyɗe. Haɓɓa mo haa o waawa egaatiire, bii ko pay koy tallata ko, hara sa duñi yahay fi. Sa jogoyaaki alaa no daroo. O haɓɓike dey. Ene, on yaali ko neɗɗo hu, neɗɗo hu, neɗɗo hu no fotani. Nelaaɗo on ɓe maaki, si joomi men wi, "Khudu," ñande darngal, "yabtadiru ilayhi 70,000 malakin li tanfidi amrillahi fihi." Si o haɓɓaama gasi Ceerno, joomi men wi, "Nange mo." Malaykaaɓe 70,000 wubbanay mo nde wootere, hara gooto fof no ɗaɓɓi ɗon. Si gayni, yo joomi wi, "An a haɓɓii mo a moƴƴi." Weltani kam. Ceerno a haɓɓoto, billahi a haɓɓoto. Sabu ɗo, ko joomi wona weltinireede, ko ya haɓɓo haa moƴƴa. Ko ɓurɓe ma tun kadi nanngu ma, 70,000, hay si ko neɗɗo, ko honno ɓe waɗay ma. Ko ɓe haɓɓay mo haa wii maami, si ɓe tallii mo, a anndataa ko neɗɗo, a yiyay no talloroowo buulre. Ɓen na ko ɓiɗɗo kaari on. O haɓɓike. Eyi, haɓɓooɓe nanngi. Ko tagu ɗon wii yo ɓe haɓɓu mo. Tawi daraja no heɓoo kadi so o haɓɓike no faaliraano. Ceerno. An non a suusataa police, a suusataa gendarme, a suusataa huunde. Hay police darni otowal ka wonɗaa reedu ma ɓenday. Hara ko chauffeur ɓe lanndoto. Naa. An ɗa haani teeɗaade ko malayka nanngiray ma an. Na hakkil non koy. Jalla wa ala o wi, "Fa ghulluhu," en faami calle mo on ka, ko yo haɓɓe haa o mulla. Summa refti aljahima, yiite jahimu on, ndaare dey, salluhu, salluhu ɗo, na yon ɗettu mo naɓon. Ko gasi ka, ey, feƴƴine. On yii ka aéroport ji jooni, bagage o ko goɗɗo rondata ko naɓa ka. A wallinay kun ɗo fotta e makko, kun tallo to ka. Ka on alaa yiide. Ko non. Summa khuduhu fa ghullu, si gasi tun, si joomi wi, "Summa aljahima sallu," ɓe tallay tun ya unoyo. Goɗɗo ɗettata naɓa tin, ko non naatiroyta nder to. Enen ko habbi en kongo en annda. Ko yiitinɗo jindude yaasi gila tippiɗen e ndi kasooji no heewi, en taƴitiraali ton. En anndu ko naɓata ton kon. Kono ay nay ɗen majja ko naɓata ɗo ko. To, ko naadoyta goɗɗo ɗo ko, ɗo ay nay en annda ɗum. Ko waɗi ɗen dawde e mum, ɗen hirndude e mum. A ɗoole mo de ɓuri haɓɓiraama ni, naadaama ka wuli. On yaalɓe sonkude fewndo ɓen no kaari no nannga soka e sambur hum, no soka e cuuɗum, ka ventilateur alaa, ka faaɗi, ka yaaji, ka waɗi ni waɗir ni. Na ɗum on sonkude. Sikkiɗon law honto to waalo ka. Sonti non haɓɓa non, haɓɓaama non haa waywa buulure ukkaama kadi ka woni fatude par. Tawi o hu'ataa ɗon faabo haa o heɓa solnoowo. Haray ko naaduno ma ɗo kon ɗum. Hewtaa ton. A haanaa waɗde ɗum. Summa refti joomi men o wi'i, "Silsilatin, fi silsilatin," ko e nder jolokowol, "zar'uha," sogone maggol, "sab'una zira'an," ko sogone 70. Faslukuhu, naade mo e maggol. Nelaaɗo on ɓe maaki, ko ɓe ɗefti joloko wongol, ɓe naadira ka hunduko, ɓe yaltinira ka duburu to, ko ngol ɗon ɓe haɓɓirta, ɓe mondira haa yo wowo koli hun, koli, ɗon anndi koli? Koli hoy koy ka aéroport ɓe no ka koli. Ka aray haa joom mum welto. Ko non ɓe, ko ngol ɓoggol, ɓe naadira e ngol ka hunduko joloko wongol, ngol yaltiroya ka duburu, ɓe fuɗɗo non mondindirde, ɓe haɓɓa. Ngol ɗon non firtataako ka nder yiite, yerhi mo nder ɗon, haray ko non o jokkiri. Ene, ko naaduma ɗo wo, ɗum no haani. Haana? Tawi ɗon tino yiɗi teddungal, teddungal alaa ka yiite nan. Faslukuhu, naade mo. Ko waɗi innahu, o jiyaaɗo, kana, o laatino, la yu'minu, hari o gondina, billahi, Allahu on, al azimi, mawnuɗo on, hari mo yeddi mo. Wala yahuddu, hari kadi o lerɗinta, ala ta'amil miskini, e dow ñammingol miskino mo alaa. Woɓɓe wiyano, "E moodi menen, na menen arkisata jiyaaɓe ɓen." Faalaaɗo yaw golla, na golle okkata mbuuɗi koy. Golle ko sabu heɓirɗum, wana golle okkata. Sina ɗum neɗɗo wonata e nder bureau climatisé, otorwal climatisé, siifoowo kaydi, yoɓoowo gollooɓe, yoɓeteeɓe ɓe ñalla ka ndiyan, ñalla ka naange, ara henndo e goɗɗum. Wata on. Asooɓe ɗi koosiiji, naadooɓe ɗi kuuranji, naadooɓe ɗe di'e. Ɓe e yoɓooɓe ɓe ɓen ko gootun nemini. Ko hombo ɓuri marde golle? Ko hombo ɓuri marde njoddi? Si ko golle nun, ko hombo ɓurete yoɓeede tigiri on? Jooni non, ko hombo ɓura yoɓeede? Na fowtiiɗo on? Awa arkisaaɗo no yawi tun wakkiliiɗo, kono haana yawaade non. Jalla wa ala o wiiti, wa fi qawlihi ta'ala, "Fa wa rabbika, mi wondiri Joomi maaɗa, lanahshurannahum, ko ma men mooɓitoy ɓe. Wa shayatina, e ɗi shaytanuuji, thumma refti lanahdurannahum, ma men tumbiniroy ɓe, hawla jahannama, takko jahannama, jithiyan, hara gooto fof no jicci e hoore koppi mum, hino watti juuɗen ka ɓaawo no jebbili, jithiya." On anndi ko ɗo portoɓe ɓen ɗetti jaasinirgol neɗɗo jiccingol mo. Neɗɗo jaasa ɓuri ka o jiccina. Jithiya. Thumma refti lananzi'anna, ko ma men sortoy men itta, min kulli shi'atin, immorde e kala fedde, ayyuhum, ko hombo e ɗin feddeeji, ashaddu, ɓurno tiiɗude, ala rahmani, e Allahu on, itiyan, bewugol e yawagol mo. Ko ɓen attete yaltineede buge, kono ɓura bonireede non bugirte naate. O wi, summa refti, la nahnu, ko menen non, a'lam, ɓuri anndude, billadina, ɓen ɓe tawta, hum, kañum, awla, kañum ɓuri hanndude, biha, e ngee ɗo yiite, siliyan, juɗineede. On anndi sala ko juɗi. On anndi juɗugol? Ko wiyetee aɗugol. On anndi jooni no woodi shawarmaaji, aɗay ɗi gerto. Hara na yiite ngen meemu. Hara ko soore e njandi darne takko ɗon yiite ngen huɓɓa to, turnana ɗon hoore mum haa ɗum ɗon ko nder attoto ɓendinde ɓaawo. Ɗum ɗon ɓendinta ɓaawo taw. Wiyetee siliyan, woni aɗugol. On anndi aɗeede no muusi ɓuri sunneede? Na gooto. Aɗugol ko nder ɓendintago ina ɓaawo. Ko si nder gayni ɓendude, yilto non nanga ɓaawo. Juɗugol non ko ɓaawo sumata. Ɓaawo non ɗo no suma. Hara muuseen ndin hewtaali nder. Kono si aɗaama tun nder ɓenday ɓuri ga. Na gooto. Ko ɗum si ko aɗeteeɓe. Yo Allah subhanahu wa ta'ala dando en, laɓɓina en. Idan siliyan woni aɗugol e juɗugol. Wa in minkum, Joomi men o wi, alaa hay gooto e mooɗon, illa si wonaa waariduha. O joloyay ka ƴanngal siraate. Ko maa o rewa ɗon. Alaa mo rewoyta ɗon. Ko waɗi kana laatike ala rabbika ka Joomi maaɗa hatman ɗum ko ko tenti, maqdiyan ko ñaawa. Laa mahaala ma tippoɗon ka siraate yawtoyon ma ɗum. Heddoɗon ton, yo Allah subhanahu wa ta'ala dando en. Tumma refti, nunajji, men dandoyay non si ukkaama ka siraat, yawtoye, nunajji ko men dandoyta ɗon, alladina ko ɓen ɓe tawata ittaqaw ɓe huluno Joomi maɓɓe aduna, ko ɓen tun ukkoto ɗon dande yawtoya. Ja'alana Allahu min ahli taqwa. O wi, wa nadaru zalimina, ko men accoyta tooñooɓe ɓen, fiiha ka nder yiite ton, hara kadi jithiyan ko ɓe jicci ɓe uggini nder. Ko ɗon ɓe wata ɓe unoro, bi maana ka siraate rewete naatoye yiite. Woopituɗo uni wo ka jahannama woni ya. En faami? Ene, si ɗiɗo laaɓani en no laaɓiranno attiiɓe ɓen non, ko ɗum hatta wayla en. Ko ɗiɗo faamuɗen no gasa faamu ɓoyliiɓe. Si ɗum ɗo laaɓi boy woni yaqiinan, hara en fellitu, na en gonɗin tun. Sikke wo alaa sen yaltiiɗo, Gooto fof ndaara e hannde kadi ko on no jokkirta. Ko ɗum moƴƴinno ɓe koy. Ko waɗi Islaamu ka arata tawruno wakkilinooɓe ɓe ɓoylaare. Kono ko ɗum ɗo ɓe faaminanoo haa sewi selli wayli ɓe few. En yii tun en faami ɗum waylaali en, ko faamu ngun woni sellidaali en. Sinaa ɗum en ɓuraaɓe yoorude hakkille, en ɓuraaɓe cuucal kadi, Arabu no ɓuri en suusude. Si Arabu yehi haa acci, na Pullo Fuuta ronkata accude, ɓay enen e ɓen hiɗen woɗɗondiri cuucal, na gootu. Bal, ko hombo ɓuri marde ɓernde hiiɗunde haa hewti Arabuujo si hewti ɓittingol tagaaɗo? Ko Arabu tun heɓi e aduna on fof tappuɓe gorko wa sikuliiɗi, hara ko neɗɗo gorko ɗimmo maɓɓe, ɓe wallina mo, ɓe tappa mo haa o ɗaata. Kamɓe ɗum watta. E jooni si ko woɓɓe goo, so a wii mo ɗum, o innay waran, mi waawataa waɗde ɗum goɗɗo. Ka, kono kamɓe ɓe waɗay ɗum. Ɓaawo ɗo neeɓaali ko ɓe acci ɗum, si ɓe accay gollo maccuɗo ka galle maɓɓe, fii ɓeyngu maɓɓe ɓe tappay mo haa waawa sikuliri tappaani. Ɓe acca mo ɗon, ara jooni hannde kadi na e huunde, ene jooni wallingol ɗimmo ma waɗa mo ɗum. O hiiɗaaka. Mo hiiɗaa. Idan, haray ɗo ko raɓɓiɗi kon, ko ɗo wonɗen daraade, en ƴetti al adilla an naqliya al qur'aniya ila hun. Ƴettitoyen yeeso al adilla an naqliya as sunniya, e gaynitoɗen damal ngal bismillahi taala. Ɗen toro Jalla wa ala nde o hawrindinta en ko yiɗi o wela ko. O moƴƴinana en battaneeji ɗin, o dandoya en yiite ngen, o arkisa en naatugol aljanna bila hisabin wala adab. Allahu taala ala wa alam. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.